Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Min mari ɗo kadi lande seeɗa, hiɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala balla e no ɗe jaabore bi awnihi, bi mannihi wa karami. Haray landal aranal ngal, goɗɗo ɓeydi habbiraandu, o ari haa ka tataɓere, ko duwanooɗo immaade yaha. Endi ɗo no mari ɗiɗi, ka ɗimmere, o ari ka aranere, yahugol ka ɗimmere o jooɗike. O wi Allahu Akbar. Ka ɓantagol ɗon, ko honno o gerdata? Ko selli kon ko yo wi Allahu Akbar. Parce que kala ka goɗɗo towata ma o jola e nder julde nden hino sar'ina, yani, mantugol Allah, yani mawningol Allah. O wi'ay, yo non so o wi'i ɗum ɗon haray ko honnun o gerdata, o immike few, o waɗi ka, o dubli kabbiraaɗi ɗin, o uyti tigi, o ɓeydi julde nden. Ɗon kadi ko ɓeydugol kontete. Oɗo ko si salmini o sujji e ɗiɗi, tigi tigi on ko ɓeydi julde nden kon laabi ɗiɗi, habbiraandu ndun e jonde nde o waɗi nden. Nde ɗo wona uytaande, ko fanaanu, maa ko geeƴe, maa ko alamsara ka darɗe tati o jooɗii ɗon. Suwa o andintina ma o anditi o yahi, o wi kadi Allahu Akbar. Ɗum ɗo ko so salmini o waɗa sujjudeeji ɗiɗi, so gayniiɗe hara o tayyaaki o salmina. Kadi goɗɗo hara ko o dimo, o yaha o jomba korɗo. Ta korɗo on wona kanko jeyi mo, kono hara kadi wona jeyɗo korɗo on newnani mo jombugol mo. O heɓa non ɓiɓɓe, ko honno ɓee ɗo ɓiɓɓe laaɓiranta mo? Ɓay ko question kadi mo welaa fii. Si tawi jeyal ngal hino selli ko o korɗo, mo Islaamu wi korɗo on, haray pullo on, si tawi ɓeya okkitiri mo, neene e baaba okkitiri mo, hay si ɓe okkitiri dewgal ngal, ɓe wi'i hino sella e baŋŋe goo, kono haray ɓiɓɓe ɓen o jeyoyta, parce que wanaa dimo. Ko ɓuri mo sellande, ko ɓuri sellude kon, parce que Allah wi fankihuhunna bi izni ahlihinna. Jooni non ahlihinna, ko ɓura yaareede ko pullo makko on, jeyɗo mo on. Ko on ɗon woni ahlihinna. Woɓɓe wi no ahlihinna ko neene makko e ben makko. Si ɓe okkitiri mo dewgal ngal selli, kono haray toujours jeyal ngal o to no jeyi. Jooni non haray ko honno ɓe ɓiɓɓe wontiroyta kadi, honno jeyroyta ɓe? Ko yo soodu neene on. O yaha ka pullo makko on, o sooda neene on. So o soodi neene on, haray ɓiɓɓe ɓen fof wonti e konti. Ko neene on tun soodete. Kala finuɗo kadi tawi ko goonga, hara kono Islaamu wiiri non o jeyra, ko neene maɓɓe tun ɓe sottata. Ɓe sotti neene maɓɓe, ɓiɓɓe ɓen fof naatay ɗon. Tigi tigi on, haray on ɗon yalti. Kono non woniri ɗum ɗon hannde kadi, ko ɓuri non sellude, ko si pullo on okkii mo, aɓɓanii mo dewgal ngal, si mo faalaa ɓiɓɓe makko ɓen hettude ɓe, o yahay o sottoyo, o sottoya neene on, ma o haalna ɓe, on ɗon debbo e ko mari kon fof, yani tigi tigi on o sotto. Ko ɗum ɗon wayi, aray ɓe fof himo, ɓe wonti rimɓe kadi, tigi tigi on, ɓe wonti rimɓe. Ɓay no en anndi enen piiji ɗin ka men, ɗi sansotaako. Ka Allah no sanso, e ɗiya leƴƴi no sanso, kono enen sansotaako. Si goɗɗo woni haa o noddiraama ɗum, hay so o rinɗinaama ɗo haa honto de, hara ɓe waɗi kaɓɓe goro, ɓe waɗi ka télévision, ɓe waɗi haa hannde yimɓe ɓen ko wiyata mo, ko innde makko aranere nden. Tigi tigi, kono non ka Allah kañum no sansa, fof ko neene gooto, baaba gooto. Jooni non, si tawi non jeyal ngal sella, ko neene makko e ben makko okkitirta mo. Parce que macca nga ko enen ko marɗen ga kon, si en ndaari no binndi ɗin holliri non, en taway tigi tigi on wanaa no haaniri ɗon heɓirɗen. Jooni non, si tawi goɗɗo wujji, sellantaa mo okkitirgol ɗum ɗon, sellantaa mo rewgol Allah ɗum ɗon. Haray huunde nden ko libre hoore mayre, parce que ko wujji kon e ko wujjaa kon, ko ko wujjaa kon ɓuri laaɓude edii ko wujji kon. Ko jatti kon e ko jattaa kon, ko ko jattaa kon ɓuri laaɓude ka Allah edii ko jatti kon. Ila machallah. E ɗe lande tati heedude ɗo fof ko faydi hiɗe yehi faydi wano gootum. Ko goɗɗo emo mari weldiɗɗo kono ko o keefeero. On nun o yeeya piiji harmuɗi ɗin. Anndi si wiyaama keefeero, ay sa wiyaali o yeeya piiji harmuɗi, haray hannde kadi feƴƴiti. E wallondirgol e on ɗon ma wallitagol mo e piiji ɗum ɗo, wano cewɗi e ko la machallah. Si tawi wona ko yowondiri e beere nde, ma e meso, ma e cocaïne on, ɗum ɗon haray wallondirgol e makko so haton jini huunde en laala. Kono kala ko tawi no yowiti e piiji ɗi Islaamu harmini ɗin, goɗɗo wallitetaake e ɗum ɗon. Foti ko an e keefeero, foti ko an e julɗo, ko wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Si ko julɗo, ko ben ma woni e yeeyude, ben ma woni e yeeyude, ma woni e yarde, a soodanoyta mo beere, a soodanoyta mo cigarette, a soodanoyta mo cocaïne, a noddanoyta mo njaatigi makko mo jomba on. Ɗum ɗo fof hay si ko nene ma e ben ma, a waɗanta ɓe ɗum ɗon. Itti noon sikke o to. Si tawi noon ballal ari, tigi tigi on, ko huunde nde yowondira e ɗin ɗon. Pes tawete sa walli mo yowondira e beere nde ma cocaïne o, ma meso, ma kala ko Allah harmini. Tigi tigi on no sella wallugol tigi tigi on. Ko a wallata mo noon e hoore ka heɓata bakkatu ɗon. E kiso men nayaɓo on, kayin kadi ko goɗɗo weldiɗɗo makko on, ko julɗo e mo weldi e keefeero. On noon keefeero yeeya piiji ɗin fof, ko honno laaɓiranta o reedu? Ko honno laaɓiranta o reedu fii yo oɗo naatu ka diina? Laaɓangol goɗɗo reedu, ko Allah wi, "Fa zakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id." Ko Qur'an on haalanta mo, honno Qur'ana haali. Andi, naadoowo goɗɗo e diina, ma jomboowo, resoowo, ɓee ɗoo ɗiɗo ɓe haanaa fenude. Debbo on so hewti ka galle, fenaande no waawi marsude, moƴƴinoowo ma wondoowo e makko on problème alaa. Kono ɗo yo arde, si fenaande nden ɗuuɗi, si o aroyi moƴƴata. Aroowo ka diina kadi o yeetete goonga kan, hakkille makko ɗen jaɓa. Na ya ɗaynu mo naata o wiya, "Hee, e jaka na ɗum ɗo ɓe haalanno lan." Parce que hannde kadi haray Islam makko moƴƴata. Ko a yeetoto mo ko woni ton kon, fof no tugaale Islam ɗen jowi. A hooloto alaa reweteeɗo e goonga si wonaa Allah. A yahata a ndaaro, a ndaaranta goɗɗo, a wondirta ko wonaa Allah, a juulanta ko wonaa Allah, a du'orta ko wonaa Allah, a barkinorta ko wonaa Allah, a sujjanta goɗɗum ngo ko wonaa Allah. Ɗii ɗoo fof o haalane ko toɓɓere aranere nden ni. Waqutuuji ɗin joyi kadi a juulay ɗi. Ɗii ɗoo a juulay ɗi. Sa mari jawdi a ittay zakka. Si suumaye ari a hooray, si naara ko a ñawɗo. Si tawi hajju ari e mari moyen a hajjoya. Sa waɗaali ɗii ɗoo haray tigi tigi on a yalti diina. Wande ko yo laaɓan mo reedu ko. Ka Allah laaɓani en reedu ɗon, Nulaaɗo laaɓani en reedu ɗon, haalanaa mo ɗum ɗon. E hino tugaale Lislaam ɗen. Sifanoɗaa mo aranal ngal, ko ngal ɓuri hulɓinaade. Na wiigol tun ko seedagol alaa reweteeɗo e goonga si wonaa Allah, sikka ko sama kala. Sa wondiri ko wonaa Allah, haray ko seedinoɗaa kon wonaa goonga. Sa du'ori ko wonaa Allah, haray ko seedinoɗaa kon wonaa goonga. A barkinori Makka e Madina e nokkeeli goo ma neene ma, an ko sama kala wonɗaa. Ko ɗum ɗon wiyetee dewal ngal non. A juulanii ko wonaa Allah, a hooranii ko wonaa Allah, a wi'i hiɗa nodditii ko Allah nodditii kon. A hoolino alaa reweteeɗo e goonga si wonaa Allah, kono an a ndaarana yimɓe ɓen. Allah wi'i alaa annduɗo ko wirnii si wonaa kanko, wi'ɗaa an kadi ɗa anndi. Anndi haray an ko naadu maa ka Islam ko gerdugol e Allah. An na jebbilanagol Allah jogiɗaa, ko gerdugol e Allah arɗaa. Ko Allah nodditii kon wi'a an kadi ɗa gayna. Ɗum ɗoo ko laaɓangol mo reedu ka Allah laaɓani yimɓe ɓen fof, sifaniiɓe haa laaɓi ɗon, ka Nulaaɗo laaɓani yimɓe reedu ɗon, ko ɗon kan kadi laaɓanaa mo sifa ɗum ɗon, hara a ɗaynaali mo. Hara a ɗaynaali mo. Si o jaɓi, alhamdulillah. Si o jaɓaali, si tawi mo jeyaa e malaaɓe ɓen, o jaɓa. Si o jeyaaka e malaaɓe ɓen, wowla haa ronka hara o ƴettata. Ɓe wi kadi suka, o jombi jiwo, o voyage. O yahi o neeɓoyi, mawɓe jiwo on jattiti jiwo on, okkitiri mo, maa ɓe okkitiri mo tun, ɓe haalanaali mo. Jooni non suka on artoy tun, tawi jiwo on jiidike to, o dogi o arti kadi, o wi o artay. Jooni ko honɗum woni e conseil ɗum ɗo? Anndi, yimɓe ɓen kadi ɓe fijira e o diina woni. Ka diina ɓe fijira e ka woni. Sellana mawɓe ɓen, yo ɓe ƴettu jiwo on, ɓe okkitira. Islaamu senndaali ɓe. Si gorko on alaa ɗon, ko Islaamu senndata ɓe. Si gorko on waɗii bonnere, tawi debbo on tortike, masalan, diina kan, tawi gorko on salike jooni juulude, o wi o juulata, maa o accitii diina, ko Islaamu on senndata ɓe. Maa o wi o dépensata few. Tawi mo mari goɗɗo goo sarsaaki, debbo on wi waawataa joolaade. Hannde kadi, maa ñalaande marsata, debbo on wi waawataa joolaade. Hannde kadi haray ko Islaamu on senndata ɓe. Si woni non haa Islaamu on senndii ɓe, o yahii ka goɗɗo. Si si moodi makko artoyi, enseignant on ɓay Islaamu sendiiɓe, hannde kadi o mooɓata cewlo e makko e o arta. Ko o landete, jooni non si a yehii tun goɗɗo jombiima hannde, on hawti mbalndi, oya arti janngo, anndu ka deuxième jon wonataago, e na waɗugol ɗum ɗo, ɗum yimɓe sama kala wi. En anndi ɗinkaaji no heewi ka men. Goɗɗo jombe ɗo haa gayna, o jiido ɗo tato nayo njowo, o serte haa o gayna. Wonoya ɗo haa goɗɗo goo jomboyan ɓiɓɓe ɓen njanɗoya, ɓe yaha tun ñande ko ɓe rondo nene maɓɓe, ɓe artira ka ben maɓɓe. Anndi ɗum ɗo fof, ɗum ɗo fof ko yeddere non. Ɗum ɗo fof ko yeddere non. Dewgal ɗimmal ngal, ngal alaa e dewgal. Jooni non oya kadi o neli jooni o acciti. Ɗimmal ngal ka o woni to wonaa dewgal. Si oya arti, ino waawa haɓɓiteede. Si ko ngal ka o woni to ngal haɓɓe, ma o ngal aranal ga haɓɓe. Parce que ɗe ɗiɗi non wonaa dewle hannde kadi. Parce que o neli yo oya, yo famille makko on accitoy, ɓe acciti. Hannde kay dewgal alaa, ɓe ɗiɗo non ɓe alaa dewgal. O to ko e zina woni, parce que o jombuno wonaa Islaamu rewra haa ɓe wi'a ɓe acciti. Mawɓe ɓen holluno tun ngaariyaagal, ɓe jaɓiti. Ɗum ɗon haray, ɗum ɗon holletaake tun ɓay min ko min okkuno mi jattiti. Islaamu jaɓirtaa non. Ko min okkuno kono ɓe jonniti lan. Ko min okkuno min yehi ka sariya Islaamu haa Islaamu jonniti lan. Ɗiɗo no selli. Kono ko min okkuno mi jaɓiti, Islaamu jaɓataa ɗum. Ɗum ɗon haray ko ɗum ko hollugol tun bandiyaagal. Anndi ko ɗum woni e darnoyde darngal ngal. Ɗi piiji ko wona e gereere ɗo ko fof e ɓaawo ganndal hollugol tun doole, wasi ko ngesa ni. Ko ñande janngo ko ɗum non feeñanoyta yimɓe ɓen ko ɓe sikkaano. An a sikkuno ɗum wonaa problème, min ko ɓiɗɗo an, ko min heɓi mo. Ko taguɗo mo on wii ko ni warrete, jaɓitaa tun. Ƴetta okkitira goɗɗum hara jotta ko edda anndaa e fuu maaro gorko on anndaa waɗi. Ɗum ɗo fof ko ellaaji njani ni, ɗee ɗo dewle fof paara hannde kay. Hannde kadi ka aranal, si o artay ko ma ngal haɓɓe, parce que o jonniti. Si o jonnitaano non, hannde kay so artino ko ngal to woni wonaa goongawal. Ko ngal ton woni itteteengal ngal, parce que ngal ɗon, ka ngal haɓɓaama e hoore dewgal. No jeyaa e harmuɓe jombugol ɓeyngu goɗɗo. Fannin ɓe sertaali sellata. Ko suwa non oya accita, o eddino ma Islaamu on ndaara, hooreeɓe Islaamu ɓe ndaara haa tawa ɓe haani sertugol ɓe serta, o jooɗo edda ɓe waynondira. Si ɗum ɗon waɗi, haray ɗum ɗon kadi selli. So aroyi na ɓeyngu makko woni ga. Haray yo Allahu subhanahu wa ta'ala faami en. So waɗi ɗe ko foti hara ko darso waɗete men. Ɓe wi jooni nun, oya kadi musiɗɗo men o lanndi, est-ce que baraaji no woodi janngugol hadis ma jannga fiqi? Kala ko goɗɗo janngi, tawi anniye makko on ko fii yo yaaru yeeso ka diina o yoɓete, kono o aawa Qur'an. Ko janngetee kon fof ko Qur'an ɓuri. Qur'aana kañum yandi ko honno wonɗaa heɓirde. Halfeere wootere hiɗa mari baraaji 10. Halfeere wootere, so a wii tun ba, siñiiƴe min piccu, alif, lam, lam, ɗum ɗon fof, bismillah on haa ka o gaso e kalfe 18. Anndita hiɗa mari baraaji 180. So a ettennike tawi na a me'oowo ko parce que a waawata, a ettetennike haa a wowli no wowlirte non a yoɓete 20. Halfeere be. Kala non ko goɗɗo janngi fiqhu, ko hadis, hay si ko luha jannguɗaa, si tawi ko fii no faamira Islam ma on, ko fii no faamira Qur'an ma on, haray no selli. Ɗee ɗoo gannde fof ko duwa janngireede ko fii janngugol, faamugol Qur'an on. Kono enen kadi en mari khata, muraadu doole. A yiyay goɗɗo no yaa janngoya luha, o jannga nahawu, o jannga ɗum ɗoo fof haa o gayna tawa haa hannde hay tajwidi Qur'an o waawa. So a wolanii mo fii firo Qur'an, hay firugol kalimaaji ɗin tawa o waawata. Tawa mo jogii diplôme makko on le. Nahawu e sarfu e ɗuma fof mo waawi, kono Qur'an on tawa o naatata. Hay wolanɗaa mo, yetto ma, "Ee, Qur'an on no sele ton." Anndi ɗum ɗum kadi ko khataw molanaaɗo ɗum. Ko ɗii ɗoo fof janngirtee ko fii yo Qur'an on waawe. So a janngii luha, a heɓay nafoore ka janngugol Qur'an, hay so ko 25%. So a janngii nahawu, a heɓay kadi nafoore ka janngugol Qur'an, hay so ko 25%. So a janngii sarfu men, so a janngii balaaga men, so a janngii arudu men, kala ko jannguɗaa gannde ɗen fof no nder ton, ko woni non gootal yonantaama. Ko maa janngaa buy. So a janngii buy, yo taw kadi ko fii yo Qur'an on avance. E mari baraaji e ɗen gannde ɗon fof. Tentinii non si tawii ko fii ya faamu diina kan, ko fii ya faamu Arab on, ta so a ari ka Qur'an hoyante, ɗum ɗoo fof haray hiɗa mari baraaji. Kono non, wa'aa wano Qur'an on wi'ugol haray so a wi'i ɗoo, so a janngii hadiisa gooto ko baraaji gootol marɗaa maa ko 10, ɗum ɗon alaa limite. A heɓay non moƴƴere ko a yoɓeteeɗo. Ko Allah non anndi ko jelu yoɓeteɗaa. Mi hawraali ka Nulaaɗo wi mo janngi hadisa gooto ko ɗum ɗo yoɓete. Ko won non haray e mari baraaji, ɗum kan sikke alaa. Ɓe wi jooni non, o wi question makko ɗin mon si salminaama, ɓe wi yo janngu Salaatul Faatihi. Salaatul Faatihi ɓaawo julde nden. Salaatul Faatihi on, no Nulaaɗo juulirte non, o holli en Salaatul Ibrahimiyya on. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. O ɗo ka nder julde himo selli, ka yaasi julde himo selli. Si a wi'i tun, "Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim," o ɗo, si tawi wona e nder julde wonɗa, himo selli. Kono si ka nder julde o sellata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi, yejjitide, wal hadi ila siratikal mustaqim. O ɗo foti ka julde, foti wona julde, o sella haalugol. Parce que o tabita, Nulaaɗo anndaa mo, sahaaba en anndaa mo. O ɗo ko sincaaɗo, wonno mi sikka o heɓi duuɓi 250 ma duuɓi 300. O ɗo ko jaasi fof, Nulaaɗo e sahaaba en fayde a tawa hella duuɓi 1000 no hakkunde maɓɓe e sinceede o ɗo. O ɗo foti ka nder julde yo, foti wona ka julde yo, o sella haalugol mo few. A alaa kadi baraaji, parce que ɗum ɗo na Nulaaɗo yamiri ɗum, wona sahaaba ɓen waɗiri ɗum. Ɗum ɗo ko on tigi tun waɗiri ni. O ɗo sella, foti ko ɓaawo julde, foti ko nder julde, foti ko ka marse, foti ko hontude, o sella janngugol. Ɓe wi, oya, question men jara toon, ɓe wi kadi mo hajjoyi, goɗɗo neliima hajjugol. Est-ce que ya waawi waɗde umura, profitude waɗa umura? Woy, hajjanoygol goɗɗo yo taw tun an hajjanoyo mon hara a hajjiino. Si an a hajjoyaali, sellanta ya hajjan neene ma e ben ma wonɗo, sellata ya hajjan mo. Si tawi noon an a hajji, problème ala. Umura, ella ala. Ya waawi hajjude, anniyanaade mo wonɗa waɗanoyde umura on, wonɗa waɗanoyde hajji on, ko hajju tun wonɗa mo e hajjenoyde. Labbayka Allahumma labbayka, ko hajjan tun wonɗa waɗde, ma ko ifradan wonɗa waɗde, ɗum noon problème ala. Umura kañum, no fillita, sa faala yontere be a waɗay umura. Yontere be sa faala waɗay umura, sa hewtoyi toon, mi ya waawi waɗande mo hajju ngo, waɗana hoore ma umura on. No neeɓirɗa toon o, ɓay hajju ko balɗe 5 ma 6. Ya waawi waɗde ɗum ɗon no selli. Ɓe wi kadi, oya wi mo mari paykum faalaaɗo naatude ka diina. Kono o jaɓaali taho. O wi mo faalaa noon janngude Qur'aana on. Tigi tigi on ɓay mo nana français moƴƴa. Tigi tigi on o ndaara Qur'aana on, ndaara si ɗum ɗon waawa mo. Si ko paykum, fayɓe ɓen fof ko julɓe. Fayɓe ɓen so hellifaaka ko o julɗo. Hay si neene makko e ɓe makko keefeero. Ko si o njanɗi, o ƴetti hannde kadi faale makko, ma décision makko, ko ɗon o wonata keefeero, ma o wona ko wona, yani ma o wona julɗo. Ko ɓuri heewde hino wi'i hino selli yo jonne o ndaara. Woɓɓe wi noon o sellata ko yo waaje d'abord haa si o naati o jonne noon. Wallahu taala a'la wa a'lam. Ko Allah woni annduɗo on. Ɓe adda histoire on ka Umaru, wonde makka, no Umaru naatiri ka diina noon, wondema o jonnano page on ka Taaha o janngi. Woɓɓe wino ko ɓay o lootoyke. Kono ɗum ɗon sellaani, parce que ka o ari o tawi ɓe fii naatugol Islam, tawno hari o naataali, ka Nulaaɗo o naati. Jooni noon tawi kanko o janngi page on to, ni si tippuɓe ɗum ɓen ɓe wi'i, si on tigi wonaa julɗo, o jonnaama fii yo ndaaru, fii yo ɗumanno, himo waawa jonneede. Tigi tigi on, woɓɓe wi'i noon sellata, parce que keefeero tuundi ndi o wondi ndin, ko tuundi haɗayndi mo tigi tigi on memugol Qur'aana on tigi tigi on. Haray noon on tigi ko, on tigi ndaaray ɗon version ji ɗin ɗin ko honno woni honno. Woɓɓe wi'i hino selli, woɓɓe wi'i noon haray sellata. Si ko paykun noon kan ɗum ɗon problème ala, parce que fayɓe ɓen fof ko julɓe. Goɗɗo juuli tawi o darnaali, o yejjuto, o annditoyi no honno gerda pus. Hay si o tewi pas, o sali darnude, julde makko nden hino selli. Ko si on tigi nangi juulugol, o wiyaali Allahu Akbar on, o ɗo tuma o annditoyi o ko yo accutu, o nangaali juulugol. O ɗo yejjiti on ko ya artoy kadi fuɗɗitoɗa. Si tawi noon ko darnaano ɗon, ɗum ɗon, Hay si o tewi passe o acci ndu, problème ala. Ma tewa passe ɗo noddinaaka, julde nden ino selli. Kono non ko noddingol ngol e darnugol ngol ɓuri moƴƴude, ko ɗon woni baraaji ɗin, ko ɗon woni sowaaba on. Goɗɗo kadi o jombi jiwo. O ɓeya boomiri. O jombi jiwo, o tawi kono jiwo on wana jiwo. O tawi ko wi'unoomo jiwo kon, bakkaara on tawi iwi, gaarawol wonungol ka awra makko tawete si o yiidaama ƴiiƴan yalta e ngol ɗon iwi. Est-ce que o jiwo no mari bakkaatu? Aray ko kanko anndi ko honno ngol iwiri, wonde jinnaaji ɗin hino waawa ittude ɗum. Jinnaaji ɗin no waawi yottaade mo itta. Ko ɗum si Allah wi'i en ka Ar-Rahman to o jonnoya e rewɓe, "Lam yatmishunna insun qablahum wala jann." Holle jaka hiɗi waawa en aditaade ka. Himo waawi yanude kadi iwa few. Himo waawa kadi forcé de viol. O forcé ɓe jeena mo iwa few, tawa ɗum ɗo e ɗe baŋŋe ɗo fof alaa bakkaatu. Si tawi non ko haldi fotti makko kanko e goɗɗo, haa haray ko zina o waɗi, paatawol 100 no hanndi, mo haani waɗeede paatawol 100, ɗo himo mari bakkaatu waɗɗo zina. Si tawi tun hari o hellifaama, himo mari bakkaatu marɗo zina. Si tawi hari o hellifaaka, si ɗum heɓi mo, ma o waɗi ɗum ɗo, haray o alaa bakkaatu. Jooni nun hannde kadi ko woodani mo ko tuubugo rutto. Hannde kadi ko gorko on anndi. Si tawi o wi'i kanko tigi tigi on, ko asidan tun o heɓiri, ma ila machallah, ma o. Si tawi ko worɓe o wondi e mum, kono haala kan ɗon hino juuti seeɗa. Parce que si tawi on tigi wana jiwo, o haana yeetaade mawɓe ɓen wana jiwo. Si tawi non o wi'i tigi tigi on hari ko worɓe o yiidi e haldi fotti makko, ko gorko on anndi. Dewgal ngal no woni ka woni. Gorko on no waawi wi'ude, "Min jooni ɓay tun a sutti worɓe, min on en waynondiri." Kono nun taw yeeto goɗɗo, mi taw jiwo on wana jiwo. Si tawi o muññike ɗon kadi, o yeetike mo, "Ha, amin non ka an ɗo ɗum waɗetaake. Sa waɗi ɗum ɗo, haray hannde kadi en waynondiray." Si debbo on jonni mo on garanti, ɓe waawi wonde. Hiɓe waawi wondude, ɗum ɗon kadi problème ala. En anndi ndaarugol si ko jiwo, ɗum ɗon hollita yimɓe ɓen, ɗum ɗon ko haram, haram, haram fijirtaake. Haray ko ɗiɗo marnoɗen ɗo, si tawi ko ni, haray ko en ɓurtu yettude Allahu subhanahu wa ta'ala. Si tawi wonaa ni, kala wonɓe ga, ɓay ustaazu ɓen kan hino ga en tanƴini, haray sikke o alaa ella waɗay seeɗa. Haray tigi tigi on hiɗen toriiɓe wurtugol kala question on ka woni. Tawi no ɓoyli ma na no jaaborte, ustaazu ɓen no ga ɓe waawi en wurtande. Oya adduɗo vidéo on yo yiltito kadi e audio ji feƴƴuni ɗum. Heɓi ni yontere gila o vidéo adda, gila nana innde o fii o jaabanooma neeɓi. Ko ɓe waɗi kon juuliroowo ko wonaa no Qur'aan on hollira non, no wonaa no Nulaaɗo juuli non, o alaa julde few. On ɗon ko sama kala woni, na juulugol o woni. Parce que on no Nulaaɗo juuliraali, no sahaaba en juuliraali, no Nulaaɗo yaminiraali, no na non kadi Allah yaminiri yo juule. Na non Allah yaminiri yo juule. Haray ɗum ɗon tigi tigi on ko julde nden woni moƴƴaani. Goɗɗo no selli, o jannga haala goo, Qur'aana on watte e haala goo, o jannga fii yo faamu heña. Ɗum ɗon ella alaa, problème alaa e muɗum. Kono non wi'igol julde nden kadi ko ɗum ɗon on tigi goltirta. O waye, ɗum ɗon sera yo goɗɗo noddin. Tawa na e haala Aarabu arka kan. Goɗɗo darna, goɗɗo juula haa gayna. Ɗum ɗo ko julde nden woni sella. Ko julde nden woni sella hannde kadi. Juuluɓe ɗum ɗon ɓen fof, si ko wagutuuji ɗin, kala ko ɓe juuli, si ko filitete, ɓe filito. Si ɓe filitotaako, ɓe fellita, ɓe perdi. Parce que na non Nulaaɗo, parce que ko Nulaaɗo wona e ñentineede. O waɗiraali non, o yamiraali kadi. Haray non yo Allahu subhanahu wa ta'ala faamin en. Haray marɓe problème ji ɓen fof, yo Allah hoynan ɓe e problème ji maɓɓe ɗin. Kala nannguɓe haajuuji ma faalaaɓe nanngude, yo Allah hoynan ɓe, waɗana ɓe yusurun ka bidaaya e ka nihaaya fof. Kala taweteeɓe kadi haajuuji mum hino sotti ka ɓeynguure, ka golle fof, yo Allah duuminan ɓe ɗum ɗon. Hiɗen toroo mo yo waɗu en en fof hoɗoyooɓe Jannatul Firdawsil A'la. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko hombo woni Sii'a? Sii'a, ko hombo woni ɓe? Sii'a ko gurupu nodditiiɗo, jeyaaɗo e julɓe ɓen, ko ɗum ɓe nodditii. Kono hiɓe mari pecce heewɗe. Mi naɓa tun seeɗa yer ko ceernoojo men mawɗo kadi jaabi fii maɓɓe, Ibnu Baz. O wi'i, Wi'ugol Siya e Sunniya ko gootum, ɗum ɗon ko ella goo non. Parce que kamɓe hiɓe mari pecce ko ɓuri fanɗude kon fof hella 22. 22 fedde hiɓe mari. Hiɓe yeddondiri kadi kamɓe ton. Kono hino e maɓɓe marɓe bidi'a. Malgré ɓe fof ko ɓe bidi'ayankooɓe, kono hiɓe mari marɓe bidi'a wattuɗo ɓe keeferɓe, ma wattayɗo keeferɓe. Hino e maɓɓe kadi marɓe bidi'a, mo bidi'a mum on yaltinaali ɗum diina. Et pourtant, ɓe fof, groupaaji maɓɓe ɗin fof ko groupe bidi'a, ko fuɗɗitiiɓe piiji kesi ka diina, ko tawnoo alaano ka law. Ɓe fof. Ko ɓuri non jaasude e Siya on fof, groupaaji 22 ɗin fof, ko on ɓurnuɗo Aliya e hoore Abubakar e Umaru, ko ɓee ɗoo ɓuri jaasude. Ɗum ɗoo ko ella, o lunndike sahaaba ɓen, kono wattaali mo keefeero. Wi'ugol Aliya no ɓuri Abubakar, no ɓuri Umar, no ɓuri Usman, ko khata, ko ella njano on tigi haali, kono yaltinaali mo ka diina. Ko ɓee ɗoo non ɓuri wonde moyen tigi tigi on. Hattuɓe ɗon ɓen tun. Ko ɓuri kadi hulɓinaade e maɓɓe fof ko wi'eteeɓe Arrafida. Arrafida, hay so a wi'i rafada, ko salagol huunde. Ko ɓee ɗoo jooni ko ashaabu al Khumayni. Ko ɓe woni ashaabu Khumayni. Ɓe wi'i ko ɓee ɗoo kadi ɓuri hulɓinaade e Siya fof. Si iwti e ɓee ɗoo, hiɓe mari ton ko ɓe wi'ata Annasiriya. Annasiriya, ɓee ɗoo kadi ko ashaabul Hafizul Asad wa jama'atuhu fi Suriya. Ɓee ɗoo kadi ko wondiɓɓe président on Syrie, Hafaz al Asad. Hiɓe mari kadi woɓɓe wi'eteeɓe Falbatiniya. Alladhina ɓen fi Suriya, ɓen ɗon kadi ko Suriya woni. Albatiniya allazina fi Iran, hiɓe kadi Iran. Albatiniya fil Hindi, hiɓe kadi Inde. Hiɓe Inde kadi, hiɓe wi'e kadi, no ton e maɓɓe kadi wi'eteeɓe al Ismailiya. Ɗii ɗoo feddeeji tati non, ko ɗii ɗoo woni tigi tigi on ɓurɓe bonde e maɓɓe ɓen fof. Ɓurɓe bonde e maɓɓe ɓen fof ko ɓee ɗoo. Ko Rafidaaɓe ɓen, e Nasriyaaɓe ɓen, e Batiniyaaɓe ɓen. Ko ɓee ɗoo tato ɓuri bonde e Siya fof. Ko ɓee ɗoo ɓuri naatude e kata ɓuri heddiiɓe ɓen fof. Ɓe wi'i non, ɓee ɗoo fof non, o groupe ɗoo fof ko keeferɓe tun ni. Parce que ko golle keeferayaagal ɓe gollata. Ko fii honɗum? Sabu kamɓe, yo Allah dandu en, hiɓe suuɗi ka ɓernde maɓɓe bone mawɗo wonande julɓe ɓen. Hiɓe yi'i kadi julɓe ɓen fof ko e faljere woni, ko e keeferayaagal woni. Kamɓe ɓe anndaa julɗo goo no woodi si wonaa wonɗo e laawol maɓɓe ngol. Hiɓe añi kadi julɓe ɓen ko ɓuri ngayngu, ko ɓuri ko ɓe añi heeferɓe ɓen kon. Hiɓe añi julɓe ɓen ɓuri ko ɓe añi heeferɓe ɓen kon. Hiɓe yi'i kamɓe nodditiiɗo ko Ahlus Sunna fof, haray hino dagii warugol mo, no dagii jawdi makko, kala ko waɗɗaa mo, haray kamɓe no dagii ka laawol maɓɓe, ɗii groupaaji ɗoo tati. Hay si non ɓe yewtiima haalaaji labaaɗi, aqiida maɓɓe on hino holli, kala wi'itiiɗo kañum ko e Ahlus Sunna wal Jamaa, ɓe wolanay mo haalaaji labaaɗi, kono hiɓe renti kamɓe, sittana ɓe keefeero kefon e di nodditiiɗo ko Ahlus Sunna wal Jamaa. Parce que kamɓe hiɓe tabintini, si a hirsii mo ko baraaji woodan ma, si a jaɓii jawdi makko ndin ko baraaji woodan ma. Ɓee ɗoo kadi, hiɓe yi'a, hiɓe jogii kadi aqiida ton, wondema imaamuɓe maɓɓe ɓen hiɓe anndi ko wirni. Imaamuɓe maɓɓe ɓen kadi ko reenaaɓe. Hiɓe rewa kadi ko wonaa Allah, hiɓe faabinora ko wonaa Allah, hiɓe hirsana ko wonaa Allah, hiɓe takkana ko wonaa Allah. Ɗum ɗoo ko alhaaliiji maɓɓe kamɓe hooreeɓe maɓɓe ɓen ni. Amma Rafida, ɓee ɗoo ko fedde kadi taweteende wonno no gasa ko 12ɓere nden ni. Hiɓe jogii ton, ɓee ɗoo kadi Rafida no fecci, ɓe mari pecce pecce. Hiɓe wi'ee kadi Ajja'afariya. ko innde maɓɓe goo ni kadi. Kono jooni ko ɓe wi'etee ko Alhumayniya, ko ɓen allazina yad'una ila albatil, ko ɓe woni noddooɓe faade e meere fus. Jooni noon ko ɓe wi'eteeɓe Humayniya, ko ɓee ɗoo ɓuri bonde e feddeeji ɗin fof. Ko ɓee ɗoo ɓuri bonde e feddeeji ɗin fof, heediiɓe e maɓɓe ɗon kadi Taifatun Nasiriya. Ɓee ɗoo kadi no jeyaa e bonɓe ɓen, ɓurɓe bonde ɓe. Si wiyaama noon ko ɓurɓe bonde, na wujjugol ma, na jattugol, ko hella ka baŋŋe aqiida, tawetee aqiida on ko bonɗo. Ma o ɓe wi'eteeɓe Ismailiya, ɓee ɗoo fof aqiida mum on moƴƴaali. Hiɓe yi'a kamɓe Imamatu Siddiq wa Umar wa Usman yarawnaha batila. Wondema lontal Abubakar Siddiq e Umar e Usman ko meere fus. Hiɓe yi'a kamɓe kadi, hiɓe jogii ka aqiida maɓɓe, sahaaba ɓen fof ko heeferɓe, wo irtaddu anil Islam, wo ɓe accutuno, ɓe sortino ka diina, illa nafaran qalilan minhu, wo sina seeɗaaɓe ka Ali, ko wano Ali tun wonno yaltaano ka diina, wal Hasan, wal Husayn, wa Ammar bun Yasir, wa isnayni aw salasa, wo si tawi iwi e Aliya e Alhasana e Alhusayn e Ammar bun Yasir wonno ko wano tato heɓata, ma nayo, ko tawtuno ɓe, yani wonno julɓe ɓen, ɓe murtano ɓaawo Nulaaɗo. Ko hedditi kon fop wo murtuno wonti heeferɓe. Ko Aliya tun e ɓiɓɓe mum ɓen ɗiɗo e Ammar bun Yasir wonno e sahabaaɓe tato ma nayo. Ɓee ɗoo ko o aqida mari. Fii honɗum? Ɓee ɗoo non ko ɓe wiyetee murtaddun, wo ɓee ɗoo sahaabaaɓe fof ɓe yaltuno ka diina, ɓe tooñi Ali kadi, ɓe ƴetti lontal ngal, ɓe lonti kamɓe, ɓe jonnaali Ali. Hiɗen toro yo Allahu subhanahu wa ta'ala dandu en e ɓee ɗoo. Hiɓe jogii kadi bewre moolanaande e yimɓe suudu Nulaaɗo ndun, kamɓe ko hella Fatima e Ali tun ɓe anndi. Ɗon ko bewre nden fof annduɗen. Hay ka e groupe men ɗo njano goo kadi ɓe holliri ɗon ñanden ko feƴƴaani, hiɓe waɗa kamɓe feetooji maɓɓe, hiɓe yenna Aisha, hiɓe yenna ila masha Allah. Ko ɗum ɓe bewi bewande mawnde e hella famille Nulaaɗo on. Ɓe sendi ɓe pecce ɗiɗi. Oya, ndeya feccere hella ka Khadija, yani ka Fatima e Ali, ɓe manta ɓen ɗon, ɓe waɗa ɓe e place ɓuri ka ɓe haani wonde ɗon. Ɓeya oya kote, oya ngoya sengo, ɓe jaasina ɓe, ɓe yenna ɓe, wano goɗɗo yennirta rawaandu mum. Ɗum ɗo hiɗen toro yo Allahu subhanahu wa ta'ala wallu en, ɓee ɗoo itta ɓe e o majjere ɗo, artira ɓe peewal, enen ɓe nanngaali ɗum ɓen, o woɗɗintina en ɓee ɗoo kadi. Ey kamɓe, gasi tigi tigi on, ɓee ɗoo fof hiɗen anndi programme ji maɓɓe ɗin fof ko programme bonɗo. Jooni nun haray ɓay en anndi ɓee ɗoo groupe aji mun ɗin hino ɗuuɗi, ko sifiren ɗo en waawata ɓay na en waɗa e ɗum ɗon haala kan tun. Ko kadi hiɓe jogii ƴoyre. Wano anndirɗen, yen anndi mafia, hoore groupe on ko Italie woni. Hiɗen anndi CIA ma CIA on, yen anndi ɓen ko États-Unis woni. Hiɗen anndi KGB on, KGB on, ɓee ɗoo ko Russie woni. Kala ko association wonɗo fii plan warugol goɗɗo, ko ɓee ɗoo ɓuri foorude e muɗum. Ɓee ɗoo hino waawi arde wondon e nder duuɓi 10, tawa ko wargol maɓɓe ari, tawa na kamɓe warete. Ɓe tindinay goɗɗo ara ɗo ware o yaha few, kamɓe wona ko ɓe laaɓuɓe pos. Shi'a non kadi ko non wa'ani diina kan. Ɓee ɗoo na mone wargol maɓɓe woni, ko mone perdingol diina ma kan. Ɓe aray ɗo ɓe tawa ma, hiɓe jogii waare, a sikkay neɗɗo sunna. Ɓe janngay Qur'an, ɓe janngay hadis. Ɗii ɗoo fof ɓe janngay. Ko woni wonde si ɓe ari, ko honto ɓe nanngirta wonde woɓɓe ɓen, ɓe yeeto ma ha, haray ko ya reeno e ɓe Shi'a, e groupe Shi'a no ɗo, mi naadete toon fii ya écoute tun ndaara, fii no reentora e maɓɓe. Kono non ñande goo jentorta, jentorta, ha ɓen, hannde o ɗo ceernoojo wowli ka Shi'aaɓe, Shi'a fof no boni, kono o ɗo ko haali kon de hino moƴƴi. Ko non nun a anndata haa naata. Ya waawi wondude e Shi'aajo, suwa debbo ma gorko, hitaande duuɓi 2, hara ko pullo musiɗɗo ma ka enɗan, kono tawa a anndaa ko Shi'aajo. Tawa kanko plan on fof himo etidiide ko honno o ittirta ma e sunna ma on, ma e diina ma kan, ma e o artira ma e bidiya, ma o artira ma e keefere. Kanko plan makko on fof ko ɗum ɗum. Foti ko debbo ma ko gorko. Jooni non ɓee ɗoo kono goɗɗo rentori e maɓɓe fow, wo kono goɗɗo rentori e maɓɓe fow, ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude. Jooni non ɓaa rentotaako kadi e huunde nde a anndaa. Ko ma anndaa, kono ɓe finansay, ɓe jogii mbuuɗi, kamɓe association ji maɓɓe ɗin hino dari. Ɓe dépensay. Kamɓe, jannde maɓɓe nden kay no dari. Ɓe udditay ɗo école, ɓe yoɓa hay fayɓe ɓen, ɓe yoɓa hay neene fayɓe e baaba fayɓe. An non bus mo yiɗi kadi walleede haa so wattanay la o perday hay diina makko kan. Hiɗen non wasiyo, kala mo bee tigi tigi on yo uddutu hakkille mun ɗen. Yo uddutu hakkille mun ɗen, o faama kan kadi ko honno woni e yaarude. Parce que problème on, sa jooɗike ɗo, a ñaami hakkille ma, a faalama ɗo mbuuɗi ma, a faalama ɗo moyen, haa goɗɗo majjiniima, a yiitaali laawol haa a maayi, he fellutu haray tigi tigi on an ko yiite tagananoɗaa. Jooni non mo bee yo uddutu hakkille mun ɗen, en aroyay wonno ñande goo kadi e oo ɗo tigi tigi on o masala ɗo, parce que tigi tigi on o juuti. Tigi tigi on, yo Allahu subhanahu wa ta'ala woɗɗintin en ɓee ɗo. Jooni non, e question ɗimmo on, ko gorko, o ƴetti jiwo makko on, o fodi gorko goo, tawi ko jiwo on o ƴoƴaali. Wonoy non on gorko ƴami ɗon fawti piiji bus, o waɗi, o waɗi, o waɗi haa hewta tun, jiwo on hewta ka jombe, goɗɗo aroya tun jomba mo ɗon falaw nde wootere. En anndi ɗum hari no wooduno, ɓaawo ɗo mi anndaa haa jooni si no woodi. Fiyansa ɗo jiwun, o soppanay ɓe, o remanay ɓe, o waɗay piiji ɗin fof, goɗɗo iwroya ɗo Conakry ma iwroya Europe, ara o ƴetta mo ɗo ñallal gootal, o yaha. Wonde hara hay ƴamaynooɗo on anndaa. Kono ɗum wi'a e ɗum. Ɗum ɗo ko firtugol ahadi jeyaa. Parce que kanko foduno, o firti. Firtugol ahadi no jeyaa e toɓɓere goo, jeyaande e toɓɓere naafigiyaagal, wona 25%. E kadi hiɗen conseiller sukaaɓe ɓen fof. Mo bee yo selu on parti ɗon. Wiigol ƴiyay ɗo jiwun no heɓa hannde ko ɓiɗɗo kaawan, ko ɓiɗɗo yaayan, ko ɓiɗɗo nenan mawɗo, okkee lan oo ɗo ko mi jombata. Neɗɗo on wonu haa wona prêt, a faalaama jombude. Ndaara jiwo mo faalaɗaa on, so on haldi on fotti. So tawii goɗɗo ƴamaali mo, bolonda jogitaaki, ƴama ƴetta yaada e mum. Ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude edi tanagol. Tanagol ko si huunde lellay woni. Si nde lellay woni, yaha tanoɗaa. Kono si a woni a faalaama jombude, haray ko ya eto jomba. Hiɗen wasiyoo kadi mo bee yo selu jombugol accita. Jombugol haa ga ena accita e mawɓe ma ɓay no darni cuuri acca ton ɓeyngu mum. Alla ko wi ko wonde e rewɓe ɓen ka hoɗuɗon ɗon yeru moyen mon on. Sa anndi a wonaa prêt yaadugol e ɓeyngu ma, selu jombugol few. Sa anndi a wonaa prêt jombugol, selu tanagol few. Ko ɗum ɗo ɓurma moƴƴande laabi wuluure. Yen toro non mawɓe ɓen kadi, kala lanndiiɗo jiwum ma kun, kun hewtaali yeeto mo tuma hewtoy wo a aray. Mo heddini duuɓi 5 ma duuɓi 6 ma duuɓi 7, tuma o fewndoyi wo ar. Si tawi o yiɗi ma, yiɗi mo, alhamdulillah, problème ala. So wi o yiɗa, alhamdulillah, ndaaren nokku goo. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. E woɓɓe kadi, question men ɗimmo o, tataɓo on. Woɓɓe kadi, rewɓe goo kadi ɓe janfoto moodi maɓɓe. Si moodi maɓɓe no États-Unis ma no Europe ma ko wayti wano non, moodi maɓɓe jonna mbuuɗi fii dépense on e fayɓe ɓen ko janngira Qur'aana ma janngira français, ko woni o debbo ñaama ɗi fof jooɗo. Woɓɓe haray no darnude à côté, woɓɓe hara tigi tigi on ila machallah. Ɗum ɗon ko janfa. Allah wi non haanana hay annabaajo gooto ka janfo. Kala janfiiɗo addoyay ko janfii ko ñande janngo, haray ɗum ɗon ko janfa. Debbo on, si tawi dépense makko on no ŋakki, yo lanndo moodi makko o dépense haa yona. Si tawi dépense jannde nden hino ŋakki, yo lanndo kadi haa yona. O wakkilo, o relɗa fii no fayɓe makko ɓen yaara yeeso ka diina, hara o relɗaali fii anna on tun, maa fii ñaamugol jooɗoo tun. Question men nayaɓo on, ɓe wi'i fii luwaasi cuuɗi ɗin hino satti. Malgré ko satti kon kadi wanaa ɗon, goɗɗo ari woni e suudu hitaande maa duuɓi 2 maa lebbi 6, ka yaltugol, est-ce que o yoɓay lewru sakkitordu ndun, ndu o yaltata e mon ndun? Ɗum ɗo ko no naatirnoowo, ko non o yaltirta. Si o waɗuno avance, hara o yoɓataa lewru sakkitordu ndun. So o waɗuno avance e caution, avance ko yoɓugol lewru ndun ɗon wona yeeso. Toujours haray jooma suudu no ñawli ma lewru. Sa fokkito e yaltugol, ɓay ko e wondugo kadi naatoyta, hara a yoɓataa. Caution ko yoɓugol wano lewru, njoddi ko yoɓata lewru kon. Si ɓe wi ko 100 000, jonna 100 000, ɗum ɗon ko caution. Jonna kadi 100 000, ɗum ɗon ko avance. Premier lewru ndun si maayi, hayta yoɓa, kono e jogii ton fii lebbi ɗiɗi. Ko wiyetee caution kon, ko si hewtoyi ka yalta, ɓe ndaara ko honɗum boni e suudu ndun, ɓe ƴetta on 100 000 ɓe wattira. Si ɗi heddike ko an jeyi, si tawi suudu ndun bona kadi ko an jeyi ɗi. Avance on ɗum ɗon lewru sakkitorno. Si tawi ko non waɗirno ɗon, ara a yoɓata. Si tawi non a alano avance, a woni a lewru ndun maayi, tigi tigi an a yoɓay. Si woni kadi haa woni a yalti le 15, 15, maa le 7, maa le 8, maa le 9, si tawi e yoɓuno, haray mo ñawli ma hedditiiɗi ɗin. Si naara o waɗanino condition. Ɓin non si a yaltoyde, mi yoɓitatama de. Ɗum non si tawi o waɗanino condition, haray hannde kadi ala, haray o yoɓitata. Si tawi non o waɗano condition, ndaarama piiji ɗin fof, hannde ka haray mo ñawli ma ɗen ɗon balɗe, ɓay koko laaɓi kon. Ko ɗum ɗon woni ton, kono haldirno ɗon non, yo on tigi non, yo ɓe haldu haa ɓe fotta ko honno ɓe woni e tigi tigi on e waɗude ma honno ɓe woni e yaarude. Question men jowaɓo on. Debbo mo waɗi niqab, kono o wattotaako ganji makko ɗin e suseteeji makko ɗin, sinaa si mo yahude jannde maa si mo yahude ka juulirde, o haccitaaka. Jooni non, o wi'ay kadi yo moodi makko soodan mo. Woy, en anndi jilbaabu on yo ganji ɗin, yo niqaabu on wo, ɗum ɗo fof ko waɗa ko si on tigi no yaltude. Kono si tawi ko si mo yahude ka jannde tun, fii wata karamokoojo ñaaɗanay mo, si mo yahude ka marché, maa ka dennabooji, maa ka mariage ji o waɗata, haray ɗum ɗon kadi ko ooñande goo. Haray ko ooñande goo, moodi makko non, no haani mo waajaade, o addoya waajotooɓe ɓen waajo, o waɗa tigi tigi on fii yo artu. So woni haa o waɗi niqaab, ko yo waɗu haa timma. So waɗi tun niqaab, ko yo timmi, waɗɗo niqaab no haani waɗde tigi tigi on e suseteeji mun ɗin e ganji mun ɗin. Parce que na ya waɗa niqaab, hara juuɗe ɗen kadi fof hino yaltiti haa ila masha Allah. Ɓay a wi'i a waɗi, haray ko ya waɗu haa timma. An on hara a timmini. Kono sa buumi yeeso ngon, koyɗe ɗen wonde haa ka belenji hino yi'o, ma juuɗe ɗen kadi no yi'o wonde haa toonin fuutorde nden. Haray tigi tigi on, haray labaaka, labiraaka non. Ɗum ɗo haray ko yo faamondir e moodi makko, hara o waɗaali moodi makko bonna mbuuɗi ma o hayka tun. O watto foti ka peera, kala tuma ka o yaltata, yo o ɓorno no haaniri non. O toro Allah kadi, yo Allah okkor moodi makko oto, hara tigi tigi on ko e maggal ɓe yahata, hara ɗon himo surri, hara watta hay niqaabu ka nder oto ton, ɓa haray kanko tun e moodi makko, maa ko kanko tun woni nder ton. Ila masha Allah, sina rara ko soferjo janano mari. O wi'i, ɓe wi'i, ko honto conci debbo fuɗɗi, ko honto conci debbo hattata? Ko gila honde debbo fuɗɗoto ƴettude niqaabu ma hijaabu makko normal on, hijaabu on e niqaabu on, ko honde o fuɗɗoto? O wi'i en, ko gila o heɓi duuɓi 7, ko ɗon fuɗɗoto, parce que ko ɗon o ekkitoto fii julde nden. Ko ɗon o ekkitoto fii julde nden. Jooni non, ka ekkitagol fii julde nden hino lanndii conci ɗin tigi tigi on yo ɗi timmu tis. No lanndii yo ɗi timmu. Ka duuɓi 10, haray kala ko yahata e ɓaawo julde nden, on tigi no haana pineede tigi tigi on yo waɗu. Parce que ko Nulaaɗo wi'i ko ɓe yamire juulugol ngol gila ɓe heɓi duuɓi 7, haray duuɓi 10 ɗin si ɓe juulaali ma ɓe hoyfinii fii julde nden ko yo ɓe pine. Yani ko yo ɓe tampine ma ɓe piye piggal ngal tampinta. Jooni non haray hannde kadi debbo kañum ko paranɗe ɗiɗi mari. Ko wiyetee hijaabu kon, ko yo taw ko yeeso ngon tun e newe juuɗe ɗen woni ko yaltata. Ɗum ɗo ko hijaabu wiyetee. So o ɓeydii ɗon niqaabu on, hannde kadi ɗum ɗo ko holli ɓanndu makko ndu fop alaa ko yaltata yaasi. Foti o juulay woni, foti ko yeeso janano o woni, foti o yaltay ka yaasi. Ko kanko e famille makko ɓe duwaaka mo jombo de ɓen tun yi'anta mo ɗum ɗon. Yi'anta mo tere makko ɗen. Jooni non ko ɗo woni ka conci ɗin fuɗɗi. Ko gila ka duuɓi 7 o ekkitoto. Gila ka duuɓi 10 haray ko yo ƴettu fof no haaniri non. Parce que haray hannde kadi farillaaji goo wontani mo waajibu kanko haray ko ma o waɗa. So o waɗaali ko yo pine. Hattira nden ko tuma ŋari kin bonti wo. Tawa hannde kadi alaa yi'oowo mo tawa hino faalaa mo fii jombo, fii ƴettugol ko fii ko yaltida e muuɗum. Ko si tawii himo mari ɓiɓɓe kendeeɓe maa mo mari moyen tun yimɓe ɓen faalee mo. Tuma ŋari kin bonti wo tawa hannde kadi ñiiƴe ɗen tigi tigi on hara ñiiƴe ɗen bonii ma gite ɗen fayde o yi'ataa ko ɗuman ni. Hara dow yeeso ngon kan, hannde kadi mo yi'ii mo, sansi no wonirnoo non. En anndi non woɓɓe fewndo ɗo hino cari, hino wakkili, rewɓe goo hino wakkili tigi tigi on. Si enɗi ɗin yanii, ɓe ndaaray si ko carton ko woni o, ɓe waɗa fii yo ɗi daro. E ma ɓe wujo nebban, anndi nebban wi'eteeɗan Johnson ɗan, ma haya olive oil, azzaytun on, ɗum ɗon fof. Si a waɗi, ittay ko enɗi ɗin ñuɗi kon, ma ko ɗi yani kon. Woɓɓe no wakkili ɗum ɗon, si yi'e ɗen soli ɓe watta. Wattugol ɗe non hino seli tentini fii yo kalfe Qur'aana ɗen moƴƴu. Haray hannde kadi wi'en ko tuma ŋari kin bonti wo. Woɓɓe non si ko njenɗuɓe ɓen wonde si ɓe heɓi duuɓi 60, a taway kamɓe ɓe ronki. Woɓɓe no toon raɓɓuɗuɓe ɓe heɓay ɗo haa duuɓi 50, 60 tawa haa hannde ɓe wawa mo duuɓi 20 ma duuɓi 30. Ɗum ɗon ko ɗum hayta wi'en ko haa duuɓi tel ko tuma ŋari kin bonti wo. Tawete hannde kadi goɗɗo waawata ɓe ƴettude fii jiidagol, ma waawata ɓe ƴettude fii ŋari, tawa ko si tawi tun nafoore no woodi e jombiraɓe. Ay, no selli e baŋŋe goo kadi. Question jeɗɗaɓo on. Question jeɗɗaɓo on ko ɓe wi'i wondema ko fii jimbe. Wo woodi e deftere neɗɗo sunna kadi wi'uɗo, ma ndaa ko Barbahari wi'uɗo wondema haray tabalde hino harmi. Uy tabalde, en waaway wi'ude ka diina, tabalde, si tawi ko jonnirɗum information tun, en wi'ay ɗum ɗon hino waawi, no jogii nafoore. Kono si tawi nde wattaama ka diina, holli ko kayre hinde jogii golle ka diina, ɗon haray nde wonti bidi'a ma nde wontoya haramu hannde kadi. Parce que nde alaa golle ka diina. Fii ka fii noddino ar, woɓɓe wowluno fii tabalde en, fii talire, Nulaaɗo wi'no ɗum ɗon fof wonaa golle moƴƴe non. Haray tabalde nde alaa place ka diina. Si tawi non hiɓe jogii huuwondiral ka saare maɓɓe, kamɓe si ɓe waɗii ɗum ɗon, jamaa on fof faltondiray. Haray ko reni o maa ko goɗɗum goo, ɗum ko affaire ji maɓɓe tigi tigi on, ɗum ɗon haray ɗum ɗon en wi'ay ella alaa. Kono si tawi nde ƴettete, nde heɓa place, nde remplace noddingol ngol, maa nde remplace goɗɗum goo ka diina, haray ɗum ɗon nde waawataa sellude, haray nde woni tigi tigi on ko ɓe wi'noo nde kon, soit nde wona bidi'a maa yeddirde, kono tabalde alaa place ka diina. Tabalde on alaa place ka diina mo bee, ko e eto woɗɗitoo ko wi'etee tabalde kon. Parce que alaa nafoore fus si ka diina. Enen diina men kan organisa haa gasi tabalde tawanooka nder ton. Nulaaɗo e sahaaba en alaa hurndo tabalde tappi, alaa waɗɗo fus ko concerné taba. Jooni nun tabalde en, jimbeeru en, ɗum ɗo fof haray ko e on tigi eto woɗɗitoo e muɗum, hara ƴettaali ɗum haa tawetee yimɓe sikka ɗum hino jeyaa e diina, wano jaaroore en. Jaarugol en, jaarugol e alkamisa haa weeta e juma, maa alarba no weetude alkamisa, ɗum ɗo fof diina alaa e mum hay fus. Ɗum ɗo fof hay fus alaa heen. Jooni non, question men jeenay on. Ɓe wi sincugol ɗi groupe uji, wano WhatsApp, ma Facebook, ma Telegram, ma ila masha Allah. Ta worɓe e rewɓe fof ko arton holla photoji. Amma photoji ɗi ma sincugol mooɓondiral foti ko mubashara tan, ma ko e groupe ka fiipiiji puyɗi tun waɗe, ma haalaaji samakalaaji tun waɗe, ɗum ɗon hiɗen anndi ko jeyaa ɗum e puyndan. Jooni nun neɗɗanke tagiraaka puyɗugol. Si tawii ko fii ɗum ɗon, haray kala bakkaatu ko yalti ton sincuɗo on o heɓay. Si tawii non ko fii diina o sinciri, haray diina kadi ko waɗaa ton fof haray mo mari geɓal makko ngal. Hiɗen toroo non kala sincoowo groupe, yo taw ko satti fof, ko satti fii diina no mari ton geɓal. No woodi ñalaande nde fii diina haaletee ton. Si goɗɗo waɗii ella kadi, ko o wurtanteeɗo. Ko ɗii ɗoo groupe uji moƴƴi. Kono groupe en hollindir tun photoji, ma tigi tigi on holla ngamatiriiji, ma piiji ɗumaniji puyɗi tun, ɗum ɗon haray tigi tigi on haray jeyaaka e ko moƴƴi kon, haray sincugol ɗin ɗon groupe aji foti ko mubashara tan, foti ko organisugol tun équipe uji, haray ɗum ɗon kadi moƴƴaali. Yo Allah dandu en sifa ɗin ɗon groupe aji. Ɓe wi kadi, e juulirde kadi, ɓe wi goɗɗo wagu toon no darnaneede, tawi himo yaasi, himo e golle makko, o aroy kadi o juuli sera saffa on, o juuli sera saffa on. Tigi tigi on haray ɗum ɗo kadi wondema haray ɓe wi'i o alaa julde. Abdallah nani. Woɓɓe wi'i haray tigi tigi on o alaa julde. Jooni non hannde kadi, ko honno o wonno wadde ton foti ko téléphone. Si o ari ko o juuliri ɓaawo saffawol ngol, kono tawi saffaaji ɗin fof no woodi, kanko o juuli ton. Si tawi ko fii wata o jillondir e yimɓe ɓen, sabu ɓeya yimɓe hino jaasi ko kanko woni moko ba on, ɗum ɗo no bonna mo julde. Ɗum ɗo hino bonna mo julde. Si tawi ko o banŋe ɗo. Kono wiigol tun fii o woni o sakkitike, ɗum ɗo haray ko ma dalil aro ko honɗum o holli ko o golli haa julde makko boni. Gila e tan Nulaaɗo yimɓe ɓen sakkitotono. Ɗum gila e tan Nulaaɗo yimɓe ɓen sakkitotono. Jooni non mo sakkitike, kañum anndi ko honɗum sakkitani. Si tawi ko wonno e gollude kon ko yaltini diina, haray ko ɗum tun ñaawete. Kono sakkitagol ka julde bonnataa julde. Juulugol kadi e saffa on tun bonnataa julde, sinaa taw fiɓitande on tigi nden, sinaa hara taw fiɓitande on tigi nden ko fii wata jillondire ɓeya maa ko aybingol ɓeya maa ko jaasingol wonɓe ka saffaaji ɓen, ɗum ɗon no bonna julde nden. En anndi hadis on ari, kono tigi tigi on ñaawoore mum nden hino tiiɗi. Hadis on hino holli, kono ñaawoore mum nden hino tiiɗi. Nde wonnoo non, so a itti yolnde nden e saffa on, haray problème heɓike. A tiirii goɗɗo ley. A uytiima baraaji ɗin, saffaaji ɗin kadi haray ɗi boni, yolnde waɗi. Jooni non haray en anndi ɗum ɗon, hannde kadi ko honɗum o wonnoo e waɗude, ko ɗum ɗon. Kono sakkitagol tun ka julde bonnaali julde. Ɓe wi'i imaamuujo kadi, o yiɗaa yo imaamuujo goo julnu. O yiɗaa yo imaamuujo goo julnu. Si imaamuujo goo julni, haray tigi tigi on, si imaamuujo goo julni, haray kanko on o weltaaki. Hay si non o woni retard, ma salliijo on kadi, hay si o woni retard, o yiɗaa. Ɗum ɗo kadi haray ko honɗum tigi tigi on woni ko holli? En anndi, no weli wowlude, hino metti wowlude. Imaamuuɓe goo ko añanɓe. Imaamuuɓe goo hino añani. E woɓɓe goo kadi aray tawa ko bagagol imaam no faalaa hollude kañum hino mari ganndal. Imaam no haana habbeede hay si ko 5 minutes, hay si ko 10 minutes, imaam no waawa habbeede, ɗum wonaa hay fus. Kono wiigol tun leer nden ɓattike juule yandi, hollugol kañum kadi hino faami, hino anndi, ɗum ɗo kadi ko ella goo. Ɗum ɗo kadi ko ella goo. Amma non si tawi o retardi few, wonde haray mo ɗaani, wonde haray mo yahuno nokku goo, goɗɗo tigi tigi on si julni ko problème, kono haray non hino moƴƴi habbagol imaam. Moƴƴa kadi hollitagol wondema kañum hino ɓuri imaam. Parce que imaamuyaagal, wanaa yimɓe ɓen waɗete, ko an waɗata hoore ma. Wanaa yimɓe ɓen waɗete, ko an waɗata hoore ma. Sa waɗi hoore ma, haray alhamdulillah. Parce que yimɓe ndaaray ɓe tawa ko an ɓuri janngude, ila machallah, no annduɗen condition ji imaamu ɗin non. Kono haray argol ɗon fongo imaamu ma gerdugol e imaamu, ɗum ɗon sellaani. Ɗum ɗon sella. Yo imaamu kadi seytin fii leere nden yoni, leere haldaande nden yoni. O araali, goɗɗo goo julni yo aro muno, ɗum ɗon kadi sella. Ɗum ɗon kadi tigi tigi on sellaani. Haray yo Allahu tigi tigi on marɓe sifa ɗi gañaneendiiji, suwa ko imaamu on maa ko arooɓe faale hettude poste imaamu, ɗum ɗo fof yo Allahu subhanahu wa taala ittu en e muɗum. E ɓe wi kadi wo juɗooɓe bireedi ɓen, juɗooɓe bireedi ɓen wondema tigi tigi on, ɓe wiyete penwal ngal ko 1 kilo, masalan tun. Ɓe uyta ɗum ɗon kamɓe kadi fii yo ɓe heɓu ɗon pen, fii yo ɓe heɓu ɗon pen je ɗe ɓe nattora ka suudu. Ɓay haray no gasa patron maɓɓe hino haalani ɓe saako on ko tel tel waɗata. Ɗon kadi toɓɓe ɗiɗi hino ɗon. No waawa wonde janfa. Si tawi kilooji eɓɓaaɗi ɗin, saare nden fof hino anndi ko ɗin kilooji ɗon woni. So o uytii ɗin ɗon, o yeeyi prix kilo on, haray o janfike. Haray ɗum ɗon ko janfa, naati e janfa. Haray ɗum ɗo kaka etugol uyta yahata. Haray kaka etugol uyta woni ko yahata. Haray non hannde kadi, oo ɗo woni janfotooɗo. Ñande janngo ko ɗum ɗo yimɓe Annabi Su'aybu ɓen wonnoo ko halkira, etugol uyta. Haray haananaa mo. Si tawi non ɗum eɓɓaaka hannde kadi, ko kanko eɓɓanta hoore makko. So ndaari o tawi hino njanɗi, o uyti. Arnooɗe tawi no njanɗi ɗen fof o uyti, ɗum ɗon wonoyi o juɗoyi tawi ɗen ɗon penje hino fanɗi, o naɓori, wona ɗon, na ɗon problème on woni. Si tawi mesure on ko gouvernement on jonni ko ɗum ɗo, so uyti ɗum ɗon, hara woni janfotooɗo. O yahi ka yimɓe Annabi Su'aybu ɓen to eta uyta. Yo Allah dandu en. Ɗum ɗon haray o janfike. Si tawi noon ko kanko tun woni e waɗirde noon, si soodoowo on ari e hino penwal ngal, ko tel ngal yeeyete. Ko tel ngal yeeyete, alhamdulillah. On tigi ndaari haa tawi weli ɗum soodi, alhamdulillah. Kono si sariyaare nden no wallina, o haana oytude. So oyti, haray tigi tigi on himo jori, mo jogii problème. Ɓe wi'i, e hoyfingol kadi yeesooɓe ɓen. Tawa an tigi tigi on si wiyaama ɓee ɗoo ko ustaasuɓe ni, ɓee ɗoo he, ɓee ɗoo no tinni, ɓee ɗoo hara ko jaasingol ɓe. Aa, ɓee fof ustaasu ko banndiiɓe ni. Jaasingol hooreeɓe ɓen, ko honɗum woni ñaawoore ɗum ɗon kadi? Jeyaaka e yennugol hooreejo, foti ko o keefeero, foti ko o julɗo, foti ko o imaamuujo, foti na o imaamuujo. Si goɗɗo tigi tigi on Alla waɗii mo yeesoojo, haanaaka o hoyne. Hoynugol mo haray jeyaaka e diina. Parce que si tawii yimɓe ɓen no feewi, hino nunɗi, Alla adday feewuɗo ko laamooɓe. Si yimɓe ɓen nunɗa, Alla adday. En anndi wano si ko campagne wona e waɗeede, yimɓe politique ɓen ko yennugol lan ɗon, yenna mo neene e baaba, tigi tigi on. Ma hay baŋŋeeji ɗin fof yeeso ɓen enen ko yenneteeɓe. En anndi hadisaaji bus no ari hollude ɗum ɗon. E aaya Qur'aana kadi, yani hollude ɗum ɗon ko harmo ɗum. Aaya Qur'aana kadi ko wiino, haray tigi tigi on o ɗoftagol Alla e Nulaaɗo on, o sakkitori e heedinaaɓe yeeso ɓen, jeyaaɓe e men enen neɗɗanke ma jeyaaɓe e men enen julɓe ɓen. Haray noon jaasingol ɓe ngol jeyaaka e diina tigi tigi on, yennugol ɓe ko annasiha. Si tawii tigi tigi on yo waawi hewde mo haalnaa mo golle makko ɗen naani ko ni woniri, hara kadi ko hikma, ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude, kono yennugol goɗɗo o diina men ko laaɓal reedu tun. Ko ɗum ɗon tun woni ko nafata. Parce que sa yenni goɗɗo, ko feere o alaa ko haqqe makko. Ñande janngo, si o yaafanaaki ma ɗum, kaka golle ma ittete. O hetta. Jooni non, haray ko wattangol ila. Si Alla kadi neemini goɗɗo, haa o lammini mo e yimɓe 10 million, oo ɗoo o waawaa gollude ɗoo, ko oo ɗoo 10 million fof waawata yiɗude yarlo. An kadi a jonna ɓeyngu e fayɓe ɗiɗo e fayɓe tato, kono mo lanndike ɓen, hay fus ko marse alaa. An a ayninaama yimɓe tato, yimɓe nayo, yimɓe njowo marsaali. Ya jooɗi, ya yenna halfinaaɗo 10 million ma 20 million ma 100 million yimɓe. Anndi ɗum ɗoo ko ɗum woni ɗaynugol hoore mum. Haray moƴƴiraa non, haray haaniraa non. Ɓe wi'i debbo kadi, e joomiraawo keso men ɗimmon e o audio ɗo. Debbo heɓugol moodibbooɓe bus. Hara ɓee ɗoo fof dépensay mo. Haa goɗɗo wi'i hella Europe wo ɗum hino woodi debbo, o haɓɓane dewgal France, o yaha Belgique, ma o yaha nokkeeli goo, o haɓɓane haa o heɓa ɗiɗi ma tati. Ɗum ɗo, ñaawoore nden ɗo hino mari calɗi. Debbo on kan sikke alaa ko e zina o woni. Worɓe haɓɓanaaɓe, worɓe nayo ɓen, ma njewo ɓen, ma ɗiɗo ɓen, ma tato ɓen, si tawii ɓe annda, oo ɗoo no jombana, kamɓe ko e dewgal ɓe woni. Ko e dewgal ɓe woni. Debbo on ko e zina woni e waɗde. Kono gorko on ɓay tun o annda, o yi'ii debbo julɗo, nodditiiɗo ko julɗo tigi tigi on, haɓɓanaama dewgal no wiiraa non, tawi haɓɓaama haa timmi, kanko ko e dewgal o woni. Si tawi non hannde kadi debbo on kañum ko sifa on bandiyaagal woni e waɗde, kanko ko zina o woni e waɗde. Kanko haray ko zina o woni e waɗde. En anndi sifa ɗin no waɗaynoo hella wano Sarlon, bussi e meɗen, bandiraawo mum iwayno ga, tawa yahii no neeɓi, bandiraawo mum iwa yaha hella Sarlon, o okkitira mo ton, tawa himo mari moodi ga. O wona ton kadi haa tigi tigi on wonde o heɓa ɓe ɓiɗɗo e junngo on gorko ton, o arta ka maɓɓe ga, o wi'a tigi tigi on ko ɓiɗɗo koto makko, maa ko ni o heɓori, wonde o wi'a ko ɓiɗɗo makko, kono ko ni o heɓori. O arta kadi o jippora ka moodi makko. Ɗum ɗo kadi fof hari hino paasude, kono on say hari communication ala. Eɗen toro noon, aray kala jomboowo hannde, ko ma o wona finuɗo. Islam kadi no yiɗi yimɓe finuɓe ɓen, na fiya faalama debbo tun, an ko ya naatu tun. O humpito Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, so ɓe faalnoma debbo, ko goreeɓe makko ɓen taw ɓe lanndotono ko honno wayi. Goreeɓe makko ɓen, ɓe tefirayno mo. Alhamdulillah, haray ko ɗum ɗon ɓuri, ko tefugol kadi haa annda ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude, tentini hannde. Haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Kono si ardini ko debbo on jogiiɗo problème, e kala anndunooɗo wondema o no mari moodi, sertigal makko ngal laaɓaali. O ɗo kala hannde kadi haɓɓuɓe ngal ɗo dewgal, si ɓe annduno, ɓe heɓi bakkatu, ɓe haɓɓi zina. Si tawi ɓe anndaano, haray hannde kay ko debbo on rondi programme on fop, zina on fop, haray tigi tigi on ko kanko woni ko rondi. Si tawi noon feeñoyi mo mari dewle ɗiɗi, tati, nayi, jowi, ko aranal ngal selli. Ɗeya fof haray sellaani. Ko aranal ngal woni ko selli. E jooni noon, on debbo kadi o heɓa jawdi, o addana ɗum neene makko e ben makko, ko ɓe woni mo e dépense de. Ko mo mari worɓe ɗiɗo, worɓe tato, ɓe ɗo fof mo ɓe yoɓanay mo joddi suudu, yoɓanay mo dépense. Andi ɗum ɗo aray tigi tigi on ko problème go. Ndi jawdi ɗo noon ko nun ndi wi'a. Ndi jawdi ɗo eɗen mari question nder ga kadi, e wa'itayɗo ni tigi tigi on. E suwaaɗi fof ɗi waɗe huunde wootere. Jooni noon kanko jawdi makko ndin, ndi ɓeeɗa worɓe tato fawti ɓen jonni mo fof, ndin ɗon ko jawdi harmandi mo. Par ce que ko janfa ndi heɓori. Jawdi noon, hawtindiren e o question ɗo, goɗɗo anniyike sadaka jawdi harmundi o jonnima. Sadaka jawdi harmundi o jonnima. Ko honno gerdata? A jaɓay ɗum ka ronkay jaɓude. E ɗon ñaawoje no mari ɗon calɗi bus. Kono ɓayno enen ekkitoto woni tuma jooma gande ɓen hendoyi question o, on anday no mari calɗi jaka bus. Si tawi jawdi ndi o jonnuma ndi ko harmundi bi aynihi, kayri tigi ko harmundi ka diina, haray jaɓetaake. Masalan, goɗɗo ƴetti beere jonnima, ma o soodi kosewi o jonnima. Ɗum ɗo ko harmuɗum bi aynihi, ɗum ɗo jaɓetaake. Ma hara jawdi ndi o jonnuma ndin, hiɗa felliti an tigiri ndi ɗo, wana kanko jeyndi. Andi jawdi no harma hara ko an jeyndi. Jawdi no harma kadi tawa na an jeyndi. Jooni masalan, goɗɗo wujji otowal, ya andi pelleti o wujjungal, o wiya o hokkima ngal. Ɗum ɗo kadi jaɓetaake. Goɗɗo wujji mbeewa, ya andi pelleti o wujju mba. Ɗum ɗo so jonnima jaɓetaake. Ɗiɗo bangeji ɗiɗi jaɓetaake. Kono jawdi ndin, haramugol mayri on kaka faggitande ndi harmi, wana lasli mayri on harmi. Ko façon no o faggitori non, ko ɗum harmini jawdi ndin. Ndi ɗo jawdi ɓe wi si on tigi okkima hino selli jaɓugol. Kanko masalan ko riba o gollirta. Heɗi jawdi riba, ndi harma kayri e hoore mayri, ko façon no neɗɗo on ɗaɓɓiri non harmiri. Ɗo ko kanko tun ndi harmani, wana goɗɗo goo. Kanko tun ndi harmani, wana goɗɗo goo. Goɗɗo o yeeyi, o yeeyi tigi tigi on wano jooni piiji, wano jooni honno, wano jooni o yeeyay kadi wano rasta on ni, ma o yeeyay wano beere on ni. Jooni en anndi ɗo jawdi ndin e hoore mum ko o yeeyi kon no harmi, no heɓiri jawdi ndin non kadi no harmi. Kono ɗum ɗo jawdi ndin ko kanko tun ndi harmani. Ko kanko tun jawdi ndin harmani. So ƴetti ndi o okki goɗɗo, hindi sellani on ton. Ko woni ɓe wi haray nasiha on ko woni, si tawi a andi si o ɗo jonnima ndi jawdi ɗo, a salike, o accitay o riba mo woni e wadde, ma ɗe golle bonɗe ɗo woni e wadde, wano ɓe rewɓe ɗo ni. Si a acci ɗon, ɓe accay. Hara ɓe wi wana ya jaɓu. Par ce que honno fi wallitagol mo, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa." Si a andi non jaɓuɗa yo a jaɓa o, ɗum woytata mo, watta mo, fi jaɓugol ngol hino selli. Si on tigi non jaɓali ko ɗum ɗon ɓuri, kono harmanamo jaɓugol. Harmanamo jaɓugol. Ko fi honno non na jawdi ndin harmi, kono o faggitori ndu non harmi. Ɓay tun o faggitike no faggitortake, haray hande kadi ndin ɗon jawdi ko kanko tun ndi harmani, wana goɗɗo goo. Wallitagol mo non ndaara si heɓay pénalité ji ɗi waɗamo, ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude. Ko ɗum ɗon haray woni ko ɓura landede kon. Ko non kadi ndi jawdi ndi ɓe rewɓe ɗo faggiti ndi. Si an anda ko e hoore honɗum, an ko annduɗa mo wonde e moodi makko. So addanima mbuuɗi a ñaami, a ala bakkatu e ɗum. Si a andi non e jaka ko on pono panare, ko zina woni e wadde. Si tawi a andi, si a ronki jaɓude ɗum, accintinay mo zina, haray ko ya waasu jaɓude, waajoɗa mo acca. Si tawi wowluɗa wola nafata, jawdi ngan ndi harmanama, par ce que jawdi ndin hino dagi, ko manière no ɗaɓɓiri, non woni no harmiri. Ɓe wi, gorko kadi, Tigi tigi on o dépensata buy. O dépensata tigi tigi on buy. Ma si debbo on tigi tigi on, ma si debbo on jonnama mbuuɗi ɗin, o ñomitay, o waɗa seeɗa. Si ko gorko on, wano Aba Sufyan, haray hino selli, haray hino selli yo ɓeyngu makko wujju. Yer ko o ñaama harana ko o fuusa. No Nulaaɗo conseillirno ɓeyngu Aba Sufyan nun, ma wa'itata wano non. Amma debbo on yo no sellani mo uytugol dépense on, si o tawi, si o defi ñiiri ndin bonay, ma ñaamete on bonay, no sellani mo uytugol. Kono o yeeto moodi makko hino ko o uyti kon. En anndi sifa o kaa ɗo ari e Umar radiyallahu anhu fewndo o lonti, ɓe ƴittayno mbuuɗu, ɓe jonna mo ka zaka, ka jawdi, ka baytul maal. Ɓeyngu makko uyta, uyta non haa ñande goo o soodoya tew bus, ɓe defa. Haa ñande goo Umar lande, "Oyne, on to dépense ɗo iwri, o tew ɗo?" O wino ko ko ɓe jonnata en kon, mi uyti ɗon haa hande, mi tawi ɓay ko mi uyti kon ɗuuɗi, mi soodoy non hande tew bus. Umar wi, "Ah, ça veut dire ko ɓe jonnata en kon no ɓurti." O yettoyi ɓe wi, "Hande kadi ko jonnene ɗon kon no ɓurti, haray ko on uytu." Ɗum ɗon holli haana goɗɗo kadi, gorko kadi, ka o, yani ka wona sattuɗo junngo hella ɓeynguure makko nde, par ce que Allah wi, "Li yunfiqu zu sa'atin min sa'atihi." Yer ko marɗa kon dépense ɗum ɗon, par ce que dépense ala limite. No waawa wonde ɗo 5000 francs Guinée no waawa yonude ma. Aroya e saa'i tawa 50 000 waawataama yonude. Aroya e saa'i tawa 5 millions waawataama yonude e nder ñallal. Kono dépense kañum kono yaaruɗa dow wo yaari. E rewɓe goo kadi hino jikkini. Sa woowi ɓe jonnude 50 000, sa jonnoyi ɓe hay 40 000, a wi ko ɗum ɗon woodi nden ñande defetaake. Ma nden ñande hay si ɗin ɗon no yonayno ma, ɓe bonnay ñaamete on haa tawete an tigi annda si 10 000 on wattaaka ko haray ko ɓe defata ɗo ko ñaamotaako. Ɗum ɗon kadi haray wona atta aawunu, haray na wallondiral non. Haray tigi tigi on moƴƴa gorko on, o wona sattuɗo junngo hella famille makko on, yo anndu kala ko dépense ko sadaka. Allah o dépense ɓeynguure makko ne, Allah windanay mo kadi ko sadaka. Allah windanay mo kadi ko sadaka. Haray tigi tigi on, ella worɓen e rewɓen si jombindiraama be ko yo wakkilo yere mum on, e hoore laaɓal reedu o annda ko e jihaade o woni, ko e laawol Allah o woni, ko o waɗi fof ma ko o waɗa fof ko o yoɓeteeɗo. Foti koko moƴƴi, foti koko boni, ko o yoɓeteeɗo. So o waɗi ko moƴƴi, o yoɓete. Si tawi o waɗaama ko boni, Allah yoɓay mo kadi moƴƴere ka makko ton. Haray hiɗen toro ɗon kadi ko lowre yaajunde. Ɓe wi debbo on, o landi, "Est-ce que si tawi moodi makko holtintaama, mo waawi salanaade mo mbalndi?" Ɗo kadi ko question yaajuɗo seeɗa. Sella yo debbo salano moodi mum mbalndi. Sella. Gila ñande dewgal ngal haɓɓa, teŋe ɗen versa, ma ɗe ñawla. Sellata yo debbo on salano moodi mum mbalndi. Si dépense ala, gorko on wi ala ma o sali, hino selli yo debbo on landito hoore mum. Si tawi wonki makko ki yeeboto, moodi bon wi dépensata, ma o ala. Debbo on heɓaali ko wallitomo dépense. O wawata dépensude hoore makko, mo wawi landitade hoore makko. Kono non, teŋe wonaɗe e jonnede ɗen ko fii mbalndi ndin ɗe wona e jonnanede. Si tawi ɗe jonnama, sellata hande kadi wi'ugol ɓe hawtata mbalndi sabu conci. E conci kadi wonɗi ka haqqe ɗin, si on tigi heɓi complet gooto tun, haray tigi tigi on, on ɗon yoni haqqe on iwi. Na force heɓa basin ma o heɓa kanŋe ma o heɓa no complet gooto tawi o ɗo tun juulay. O yaltay haray yoni. Si o heɓi kadi hay so ko plat gooto, ñamande wootere e nder 24 heures on haray ɗum ɗo kadi no wawa yonde. Par ce que no wooduno wona ɓe ha balɗe tati tawa ala. Si tawi on tigi mara, ɗum ɗo no wawa yonde. Si mo mari non, haray hande kadi na farilla, na wajibi e hoore on tigi. Kono hino moƴƴi tigi tigi on. Nde wonno, "Wa alal warisi mithlu zalika", no fayi ɓe kiswatuhunna, yani rizquhunna wa kiswatuhunna. Dépense on ko gorko fawi, kono dépense on kadi so on yahoyi ka détail, on taway e jaka nano yimɓe ɓen sikkiri non ko bonnugol tun, bonnugol tun, bonnugol tun jawdi. Ɗum ɗo haana o salano moodi makko mbalndi. Salanagol moodi makko mbalndi, ko si tawi wonki makko kin yeeboto, ma e saa'iiji haɗaaɗi ɗin, si mo wondi e fiilordu, ma mo jibini, o laaɓaali, ma mo jogii ñew raaɓoowu. Ɗum ɗo himo waawi salanaade moodi makko mbalndi sabu ngon nganto ɗon. Kono amma tewaare tun pas, ɗum ɗon haray, ɗum ɗon tewaare tun pas, ɗum ɗon haray tigi tigi on, ɗum ɗon tigi tigi on sellata. Ɗum ɗon tigi tigi on haray wonaa ko sellata. Amma non, si tawi ko haa o rutto, haray alhamdulillah. Ɓe wi kadi, oya question goo kadi, ko jogagol kañum. Goɗɗo o wi kanko hari ko ka laawi suufiya o woni. O arti ka sunna, kono ko aybindirgol tun, ɓee ɗo wiya ɓee ɗo tigi tigi on wonaa e laawol, ko tigi tigi on yimɓe sunna ɓe yendirgol ma ko annduɗen kon. Tigi tigi on ko ɓuri haɓɓitagol, ko haɓɓitagol e deftere Allah nden e sunna Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, sela aybingol yimɓe ɓen. Kala ella mo yiiruɗaa goɗɗo, noddu mo, waajoraa mo hikma, wi'a ni wanaa ni, hollaa mo ka Allah, deftere Allah ko ni wi'iri, ka sunna Nulaaɗo ko ni wi'iri. Ko ɗum ɗo woni tigi tigi on. Kono wi'ugol menen ko menen woni menen. Ko menen woni menen, mo wondaa e amen wo. Masalan, salafiya ɓen, ɓe wi'a min mo wonaa salafiya o, haray tigi tigi on ɓe considiri mo ko keefeero maa ko neɗɗo bidiyayankeejo. Ɓe hedditiiɓe no considiri mo wonaa e groupe mo, haray en wa'i wano ɗiya dente hedditiiɗe non. Haray a hoynay ka Allah e Nulaaɗo hoyni ɗon, sattina ka Allah e Nulaaɗo sattini ɗon. Ko ɗum ɗo woni ko lanndaa kon. Kono yennugol cernoojo fii tun on hawta, maa fii o waɗi erreur ɗo e jaabawol, o jaabike question, maa e tafsir makko on o waɗi erreur, haray yennitirgol mo sabu ɗum, haray ɗum ɗon kadi haray on tigi feƴƴintini. Gila e sahaaba ɓen busi waɗayno ella. Kono ɓe arayno ɓe haalirana ɓe ɗo, wondeta ko kanko woni amiir on, ɓe haalirana mo doy, a, ɗum ɗo tigi tigi on ko ni, ko ni, ko ni, ko ni, ko ni woniri. O rutto, gila e Umaru en radiyallahu anhum, ɓee ɗo fof ɓe heɓaani ella, wonde ko rewɓe ɓen fallitata ɓe, ɓe jaɓa kadi. Kono haray na ya yennitiri on tigi, sa yennitiri on tigi moƴƴaali, ma an a woni tun a ta'assub, a jogi tun o programme ma on, an ko an tun anndi. Neɗɗo, wa fawqa kulli zi ilmin alim. Goɗɗo hay si ko o muftiijo, wonde question on no ara, tawa o faamaali question, o jaaboo mo yeru faamu makko ngun, tawa si question on lugginano, tawa na ɗum wonno faamde, tawa na ɗum o jaabotono. Tawa si question on lugginano, tawa na ɗum o jaabotono. Wonde question ji ɗin ara, tawa ko lanndiiɗo on, o lanndora tun ƴoyre, oya jaabo yeru ko faamande, faami ko hannde ka yimɓe en fof wiya jaga du on ko jaahili. Non, non, non. No, ɗum ɗon hollaali. Ɗum ɗon hollaali. No anndaa noon kadi jaabagol question ji ɗin ko jeyaa ɗum e huunde ɓurnde sattude. Kono so a yii hino waɗee, ko kala faamuɓe ɓen fof yo wurtan on tigi. Ɓa haray numéro makko on hino wooda, hino affiché. Noddaa mo, yahaa ka privé, wiyaa o question mo jaabiɗaa ɗo wanaa ni, ko ni o jaabortee. Alhamdu, fii yeeso o faltike. So o jaabike 10, o heɓii jeego, maa o heɓii jeɗɗi, tawi ɗen ɗon fof ko non. O woopii gooto maa ɗiɗi maa tati. Hara alhamdulillah, an kadi waɗu ko maa kon, maa wurtanaa mo. Hay si an a waawaa waɗde, kono wurtanaa mo saa o waɗi fof. Ɗum ɗo ko ɗum ɗo Islaam on yiɗi, ko ni kadi wonnoo no sahaabaaɓe ɓen woniri non. Hara wanaa yennindiro maa tigi tigi on e ɗum ɗon. Amma aybingol wonɓe yeeso ɓen haray moƴƴaali. Foti non ko ɓe julɓe, foti naa ɓe julɓe, haray ko du'anagol ɓe yo ɓe hawrondir e sawaaba, hay si ko keefeero, ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴande diina kan, ɓuri moƴƴande julɓe ɓen kadi. Ɓe lanndi kadi, o wano gertooɗe ɗen, maa nayi ɗin, maa beyi ɗin, maa baali ɗin, maa gelooɗi ɗin, ɗi maa ɗin nawni, ƴettugol ɗi naɓa okkoya goɗɗo goo, maa naɓa e saare goo, maa naɓa e dingiraa goo, wonno no gasa faandunde nden, ko fii yo ɗi maa ɗin daɗu. Ƴettangol tan ɗin a nanngangol, wonde hara nanngiino ngol, liɓaali ngol, yaha no nannginoya ɗi to. Nulaaɗo addaniino en yewtere laaɓunde. O wi'i, tuma kala nawnaare raaɓoore naati e saare, wonande yimɓe ɓen, ta goɗɗo yaltu e nden saare haa nawnaare nden lanna, wata goɗɗo naatu e nden saare haa nawnaare nden lanna. Si ko gelooɗi ɗin kadi ɗi nawni, wata ɗi tawtine ɗi nawnaa ɗin, wata ɗi nawnaa ɗin tawtine nawnuɗi ɗin. Ɗum ɗo Nulaaɗo wowlaniino en haa laaɓi. Si tawii o adduɗo ñaawooje ɗiɗi no ɗon, kanko ko o sikkuno ɓay tun ngal ɗo gertogal, Caaru on nanngaali ngal, feeñanaali mo. Ko o naɓiri ko fiwata gertooɗe makko ɗen lanno, hara o alaa awdi. O naɓi ka goɗɗo yo maranoy mo, maayo ngal won ton haa ɗeega maayooje ɗen maaya maa ndikkooje ɗen ndikka. Ɗum ɗo haray ko ɗo ɓuri jaasude. Ɗo o alaa bakkaatu, ɗo wanaa o janfiiɗo. Ko huunde nden feeñanaali mo, parce que neɗɗo ko ko anndi kon, ko ɗum ɗon woni tigi tigi kon ko o ñaawitirtee ɗo. Si tawi noon himo anndi ko fii gerto makko on lanni, sago makko kadi gerto saare nden ɗo fof, maa wonɓe e ɗi village ji ɗo fof, ɗe caye ɗo fof, maa gerto mum on kañum kadi lanna. O naɓiri ngal ɗo gerto ga, sabu ɗum haray gertooɗe yimɓe mayɗe ɗen ɗo fof o yoɓoyay ɗe. Parce que haray ko ɗum ɗo woni jikku bonɗo, woni ko woni e hollude. O yeddi Nulaaɗo, o yeddi qaayida Islam on, haray ɗum ɗo kadi moƴƴaali, haray wonaani. Anndi ka Islam, goɗɗo no yara ɗo beere, o ɗo kadi yara beere. Tawa o yarɗo ɗa ka premier, o ɗo ko kafir billahi, o ɗo e mo naataali ka diina no fota. Tawa o ɗa ko julɗo, o ɗa ko julɗo kañum haqqan, pourtant le ko beere ɓe yari, ɓe fof ɓe yari haa ɓe suli. Fii honnum o yarɗo premier kanko o wi yarugol beere no dagi, o ɗo ko o kafir billah. O ɗa wi no anndi beere no harmi, kono ɓay o wowtino aɗo naatde diina, o yaray ko bandiyaagal woni holde. O ɗo waɗi kaba'ira zunub. Si o maayi Allah yaafaaki mo, o naatoya yiite, kono o luttoyta. Parce que mo mari iman, kanko ko bonnere makko nden no hakkindi. O ɗa non wiɗo no dagi, o yari, o ɗo woni keefeero, tigi tigi ngo keefeero kef kadi. Ko non wayi piiji ɗin wonde dega waɗete ɗo, woɓɓe ɓen tawa ɓe wonta e heeferɓe, woɓɓe tawa ko bonnere nden tun tigi tigi, wono wirunoɗen ka Shi'a ɓen naane non. Woɓɓe no ton bidi'a mum on hino hakindi, woɓɓe no ton bidi'a mum on yaltinay ɗum ka diina few, watta ɗum tigi tigi on keefeero, yo Allah dandu en. Oɗo question kadi, modibbo on, o fenanay tun ɓeyngu makko. Ko fodi wo o timminta, ko penaale tun. Oy, ɗon kadi no mari coɓɓuli. Fenangol ɓeyngu mum, ma fenugol hakkunde debbo e gorko mum, fii yo moƴƴu hakkunde maɓɓe hino selli. Kono non, fenugol tun, fena tun, no woodi ka penaale ɗen kadi moƴƴa. A yehi a ƴamoyi debbo, a wi ma on ko a milliardaire jo. Si a ari, si o hewti ka ma, gollooɓe no woodi, voiture je no woodi, piiji ɗin fof no woodi. O gollata hay fus. O aroyi ka ma tawi hay brouette ala, hay vélo ala. Ɗo ko kanko andi. O yii jooni, a yii, o yii moodi makko ko e fenaande woni. Jooni noon, si tawi o andi hannde kadi jikku moodi makko on, si mo waawi wonude e hoore, wonda e o fenoowo ɗo, dewgal ngal no selli. So o wii o waawaa wondude e o ɗo, hannde kadi ngal bonne. Amma noon, fenugol tun fii wonde piiji goo no marsira hakkunde on tigi e ɓeyngu mum hino selli, kono harana penaale kadi bonnay ɗe. En anndi penaale no ton, fenaande fof dagaaki, kono no woodi daginaaɗe ɗe daruri arata. Si rebel nanngiima ɗo, ɓe wii ko fulɓe ɓen men woni e ɗaɓɓutude. Pullo yiyaa ɗo ko hirseteeɗo. Iya wi'u wana a pullo fii ya daɗu, nden fenaande ɗon hino selli. Ko woni sella, min naami pullo, ko oɗa woni pullo on. Ɗum ɗon kadi aray no harmi. Parce que si tawi ko ma goɗɗo ware, aray sitta waraɗa ngedi kadi holluɗa ɓe ɓe waru goɗɗo to. Kono non way haray fenangol ɓeyngu mum e banŋeeji goo hino selli. Kono non ko ɗuuɗi kon kadi fenugol haa tigi tigi on, e imaanu mum on, muru'a mum on, neɗɗankeyaagal mum ngal iwa taw hannde kadi o considéra ɗum ɗo kadi hara jeyaaka e diina. Parce que Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, nde imaanu neɗɗo no timma wo, o acca e fenaande hay si ko e sama kala o woni. Haray yo Allah tigi tigi on, dandu en ko wiyeten fenaande e conséquence ji mum e problème ji mum. E juulirde kadi en jaabike sifa oɗo faydi ko gootum. Juulirde kadi imaamu ɓen fof haray tigi tigi on ko ngayngu tun ɓe jooɗori ton. Ɗum noon hino anndira e juulirɗe heewɗe ka fulɓe woni, nokkeeli heewɗi, tawete ɓe yiɗindira gila e salli ɓen haa fof no añindiri ton. Mo bee tigi tigi on anndi ɗum ɗo kadi ko jeyaa ɗon e façon, e yeddere goo, e façon mawnintinaare goo, e façon ngañaneendi goo, e façon anngal neɗɗankeyaagal goo. Nde wonno Nulaaɗo wii imaanu neɗɗo timmata haa o yiɗana musiɗɗo makko on ko o yiɗani hoore makko kon. Jooni en anndi si imaamuɓe waɗaama ɗo nokkeeli heewɗi, ɓay ko ko annduɗen, ɓe wiyay ko Timbi e Timbo e Labe. Ko souvent non tawa mo be no yiɗi wonugol premier, ta kañum woni premier imam. Ta si tawi oɗa o waɗama deuxième, ɗimmo on ta o teddinta ara non, tammo on teddinta ɗimmo on. Pourtant, hay sile ko fof hawtiti darni, kono ma goɗɗo wona hoore, kono ta ɓe teddindirta. Ɗum ɗo kadi ko khataw, ko ella goo, mo enen haali pulal jogi ɗen. Mi annda si ko haali pulal fof, kono ɓuri heewde e haali pulal goo. Busti kadi haray hino yiɗi, si woni ɗo hoorejo kadi na sago mum. Goɗɗo na yo julnuɗo haa anndo jaka no woodi gaynowo ɓuri mo. Goɗɗo na yo waajo ɗo haa anndo gaynowo no woodi ɓurɗo mo. Tentini ka fulɓe ɓen. Si ko janano mo waawi arde waajo, mo waawi arde julna, problème ala. Kono ka fulɓe ɓen hara o yiɗa. Ɗum ɗo kadi ko gañanendi ni haray moƴƴirano. Mo woni yeeso hitande duuɓi 2, duuɓi 3, yo taw o heɓay yeeso ɓe bus. O formay ka fayɓe, o formay ka rewɓe, o formay ka mawɓe, ta foppu hino woodi. Tawete so iwi hande hara ɗum bonnata hay fus. Ɗum si goɗɗo almike duuɓi 10, duuɓi 20, tawi o iwi hande kadi heɓotako ko lontomo. Na ka ɓe o janni, na ka ɓe o waaji, haray hande kadi. Andi mo woni yeeso, o wona yeeso, ko ɗum ɓuri e moƴƴude. Hara o wallito yimɓe ɓen kadi no yaara yeeso. O holla ɓernde laaɓunde. Tigi tigi on, o wallitoɓe haa ɓe waawa yer ko o waawi kon. Ma haa ko tawete la budda on kon feere o ala. Heddo non hande kadi si ɓe aami ma ɓe hollaali soobe. Ko ɗum ɗon tigi tigi on ɓuri e moƴƴude. Haray ngayngu ngun, ɗum ɗon yen anndi hasada, ɗum no bonnira moƴƴi goɗɗo, wono yiite sunnirta, geenal hara ko ceeɗu kadi. Nden ɗon juulirde nde accitirtaake sabu ɗum. Haray ko waajagol ɓen ɗon yo ɓe accu, haray haanaaka goɗɗo accita wiya mi juuloyta ɗon. Fii honnu, en tant que neɗɗo o yeddaali Allah, o yalti ka diina, haray so o julni hino selli, hay si ko o bandiijo. Si tawi bidi'a makko on yaltinaali mo ka diina, naafiqiyaagal makko on yaltinaali mo ka diina, feeñanaali yimɓe ɓen ɗee ɗoo golle ɗoo waɗi yaltini diina. Ma feeñani ɓe yaltini diina, kono o annda kanko yaltina e diina. Ɗo yo o waajeede haa o anndina yaltina e diina, o salo, hannde kay juulugol ɓaawo makko no selli. Ko hannde kay waɗana ɓe du'a o kadi. Kala si ko imaamuujo, si ko jooma galle, si ko lanɗo chef de quartier, si ko foppu ko ya du'ano ɓe yo Allah hawrindin ɓe e sawaaba on. Par ce que si sawaaba on heɓaaki ko tana tun heɓeten. Si chef quartier on woni o nunɗaali, ko problème heɓeten. Par ce que terenji ɗin fof yeete tawa na jeeɓe, o yeeteren laabiiji ɗiɗi. Ko tana heɓeten. Si policier ɓen hawrondiral e sawaaba ko problème, ɓe kansa e tun jooma otoje en. Ko non non kala wonɗo yeeso, hay si yeesoyaagal makko ngol no fanɗi, ko yo wallire conseil, o waɗane du'a o kadi, yo Allah hawrindin mo tigi tigi on e ko sawaaba golle makko ɗen waɗano ɗe haaniri non. Hara na sortugol mo koyɗe, si sorti mo koyɗe, haray tigi tigi on moƴƴaani. Haray yo Allah dandu en non tigi tigi ɗum ɗon. Ɓe wi kadi question goo hiɗen mari ɗo. O wi goɗɗo, ko hella e Abubakar ɓe filliti non. Ɓe wi goɗɗo tigi tigi on, maccuɗo makko, mano Abubakar no jogino maccuɗo ma ko waytata wano non. Tawi mo wanno karankoyaagal ma ndureyaagal ado naatde ka diina, ɓaawo naati ka, tawi non woɓɓe no ñawli non, ɓay o naati ka diina non, o yehitano e ɗum, o addi o jonni Abubakar, Abubakar ñaami, o sifanimo non, Abubakar tutti ma looƴiti tuuti. Looƴiti tuuti. Ma o, si goɗɗo kadi waɗiranima non ko honno looƴitagol tuuta ɗum ɗon, alhamdulillah. Piiji ɗin, ari wi kadi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ñande goo Bilal mo annduɗen on, addani ɓe tamarooje tawi wano majje ɗuuɗaali. Hakken ko tawetee ɗe hawni, ɗe weli Nulaaɗo. Nulaaɗo wini Bilal, "Kon to heɓraa ɗe tamarooje?" Bilal wi, "No, miɗo marno saa'iire nden nayi ma muudoore nden, ila machallah. Nayi tamarooje ɗe moƴƴaa haa. Ɓay mi yi'ii ɗe ɗo, mi tawi ɗe ɗo no ɗuman ni, mi wi yo wattitana, mi itti saa'iire nden nayi, ma ɗum muudoore nden nayi, ma ila machallah. O wattitani lan e saa'iire nden tew, ko ɗen mi addi ɗo." Nulaaɗo tutti. Ɓe tutti, yani ko ɓe wonno e ñaamude kon. Ɓe wi ko ɗum ɗo tigi wi'etee riba. Ko ɗum ɗo woni aynu riba. Ɓe wi ko ɓurno ma haanande, ko ya yeeyu saa'iire ma nayi tamarooje ɗen, ara sooda ɗe ɗo ko ɗe satti o, ko ɗum ɓurno moƴƴude. Kono si tawi wattitete huunde nden fof, ɓay tun ko huunde wootere, ɓurde ndinetaake. Franc Guinée, franc Guinée, foti ko cewɗi e njeni, ɓurde ndinetaake sencugol. Franc CFA, l'U S, e franc CFA l'US foti ko cewɗi e njani fiya ma poti cewɗi, ɓurdindinetaake. Dollar e dollar ɓurdindinetaake. Ɓe wi ka ñaameteeji kadi wa kaza ɓurdindinetaake si wattitete. Si tawi noon wonaa huunde wootere, no waawa ɓurdindineede, kono jaɓe hara ko junngo e junngo, ko ɗum kadi ɓuri moƴƴude. Jooni noon, amma wiigol jooni tuuti, looƴitike tuuti, alhamdulillah, no waawi tudde, anndina on tigi, tigi, tigi on huunde nden wonaa moƴƴunde. Ɗum ɗo no waɗa anndi wonde kay ko mañere kadi holloo ko fii yo neɗɗo reeno, ko fii yo ɓurtu reenaade. Kono enen règle men on ka Islam, goɗɗo nanngitirtaake ko anndaa. Mo jonniima huunde tawi koko julɗo haani ñaamude, e waawi jaɓude ñaama. Lanndagol haa ngol tampina e neɗɗo. So a tawi e juulirde ɗo ko a koɗo, ta lanndo imaamu on ɗo ko on no wayi, naatu juula. Juulida e maɓɓe. Si a yi'ii ka julde makko ton tawi ɗum ɗo wano rukuuji ɗin, o waɗataa ɗi ma sujuduuji ɗin, juula julde ma nden. Kono si feeñaniima oo ɗoo ko keefeero, yaani ko dabotooɗo, ila ma sha Allah, oo ɗoo juuletaake ɓaawo mum, kono noon ko yo haalane kadi. Ɓay tuttugol ngol, si tawi huunde wiyaama hino harmi, kono noon ko neɗɗo on nde harmanta bi aynihi, wanaa an nde harmani. Kala faggitiiɗo tawi huunde nden hino dagii, ko façon no o faggitori non tun woni no harmiri, ɗum ko neɗɗo faggitiiɗo on harmani, heɗitiiɓe ɓen harmanaaɓe. Si a waɗii ɗum non ko wi'inoɗen naane oya question, si tawii a waɗii ɗum ɗon hollugol wondema ɗum ɗo fijirtaake fii yo ɓurtu reenaade. Si goɗɗo naɓanii Nulaaɗo ñaamete, Nulaaɗo salike ñaamude, mo anndi hannde kay on ɗon ñaamete o fillataako ɗaɓɓitirgol non. Abubakar men wa kaza. Abubakar men wa kaza. Jooni nun haray, ɗum ɗon ko e façon kadi yaggingol goɗɗo tigi tigi on e faggitagol ko boni. Ɗum non si on tigi anndaano, ko Allah wi'ino ko, "Faman ja'ahu maw'izatun min rabbihi fantaha falahu ma salaf." Ɗum ɗon haray o alaa problème ka Allahu subhanahu wa ta'ala. So o tutti non kadi ko ɗum ɓuri mo moƴƴande, parce que wonaa kanko faggiti. Ko wata ɓe wata en wallondir tun e hoore yeddere Allah nden, ko ɗum ɗon woni tigi tigi on woni ko boni kon. Jooni haray hannde kay ɗon ko façon waajagol goɗɗo goo kadi e yaggingol goɗɗo goo kadi. Ɓe wi kadi question goo, goɗɗo darni juulugol, o yejjiti hee téléphone makko on, iPhone e saabiije makko ɗen, ma mbuɗi mo acci ka salligetee ton. Ko yo kontin juulugol ka o woye. Kala huunde empêchaynde on tigi regilgol, deeƴugol ka julde ko yo waɗa nden ɗon. Say Nulaaɗo wi kala hatonjinuɗo yahugol bawle, ma yahugol soɓoygol ɓaawoggo ka dus, na yo juulu. Hara himo ɓoositoo ɗon. Ɓay tun hakkille makko ɗen haray ko ton tun yo yahu ton. Si tawi ɓay himo felliti tigi tigi on hannde kadi julde makko nden o anndataa no o juuliri nde. Yo yahu o ittoya ɗum ton, o ara o deeƴa ka julde makko, ko ɗum ɗon ɓuri mo moƴƴande. Parce que si na ɗum hay o juuli ga o yoɓetaake. Parce que goɗɗo juulugol ngol fof o yoɓaama o si hakkille makko ɗen hino yahi e Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko yer ɗum ɗon o windante. Si hakkille ɗen alaa ton o windantaake moƴƴere hay fus. Jooni non ko yo yahu. Ɓay tun huunde nden, si o accii nde ton, nde yeeboto, ma julde makko nden yeeboto ga, ko yo yahan nde o ara o nanga juulugol ɓuri e moƴƴande mo. Ɓuri e moƴƴande mo. Parce que on aqida ɗon welaa heɓude. A accii mbuuɗi maa ɗin ka hurgo, ma a accii téléphone ma seeruɗo on ka hurgo. A ari a nangii juulugol, na hollugol de a yawitike julde nden. Kono ko ya ndaaru ko deeƴinta ma hakkille ɗen kon. No yawa jooni ya juulude, a yii paykun kun, ikun yawde ka honno ka étage ya tan ƴini ɗo kun yanoyay. Anndi hay sa nangi juulugol hakkille ma ko e makko tun, accuto juulugol ngo yaha ittoya kun ton. Ma yi bunɗo on no yawde ka unoyto, ka koloyru ma tigi tigi on, so yahi ɗo o maayoyay, ma o tampoyay. Ko ya accuto juulugol yaha itta mo, ara non juula. Ɗin ɗon piiji fof si ari, danger ji ɗin fof, kala ko tawi danger on, tana on hino mawni, ko ya accuto juulugol. No a si mboddi tawima. Siɗa waawi ndi warde hara julde ma nden bonaali, ɓortaade paɗal ma ngal ka juulata ɗon waraandi, problème ala. Ay watta go wano pettu ɗum fof ino selli juuludugol e mum. Kono noon naa ka nder juulirde hannde, so tawi ko yaasi. Si tawi anndi a programme ndi ɗo on sellata, a waawata ndi warde e nder julde ma nde. Ko ya accuto juulugol. Parce que hay nannguɗaa juulugol ɗon, a anndataa ko no wonɗaa gerde. Si a dogay doga, si a waray ndi wara, ko ɗum ɗon d'abord noon si hannde kadi juuloya non tigi tigi on normal. Pourtant ka julde khawfu to, ɓe wi'ino si tawi dogudu ndun mboddi no raɗaade ma, ma kulli no raɗaade ma, si tawi a annditi wagutu on heewi, ko ya juulu mo ka dogata ɗon, haa woɓɓe no wi'i ɗon warin ko darnde wootere waɗata, salatul khawf. Yo Allah tigi tigi on faami en. Ɓe wi'i ɗo kadi, ɓe wi'i lanndawol gonngol marɗen ɗo ko yoɓugol neɗɗo maranoowo ma jawdi on. Goɗɗo no marande ma jawdi, yoɓaa mo. Marande ma jawdi, yoɓaa mo. Bankiiji ɗin hiɗi mari façon ɗiɗi. Konti goono ton ɓe wi'a mo ko épargne. Oo ɗo sa waɗi, ɓe gollitira jawdi ma ndi, ɓe ɓeydana ma mbuuɗi. Goɗɗo goono ton ko konti courant, ko an tigi woni e gollirde mbuuɗi ma ɗi, ɓe marante ɗi tun, ɓen na yoɓay. Sakki lebbi tati ɓe kupa ma, ɓe taƴa ton mbuuɗi. Ɗi fof si tawi nganto ari, ɗi fof hiɗi selli, hiɗi gollitire. Sa mbuuɗi ma ɗin a alaa ka maraaɗi, tawa kono Islaamu wiiri non. Sa naɓi ɗi ka banki, ɓe wi men gollitiray ɗi, men jonna ma intérêt. Ɓe wi intérêt nden wata ñaamude tun, kono wana ya accude ton kadi. Ko ya ƴettunde naɓaande sabilil khayri, na ya ɓortorde kadi. Ɓe jonnima ɗo e nder lebbi tati ɗin, ɓe jonnima ɗo 100 000 francs CFA, ma 1 million ila masha Allah. Jooni ɗii ɗoo mbuuɗi, na ya naɓuɗi ka loyer, ɓay jooni hari a jogino loyer mo 500 000 naɓaaɗi ɗon. Ma neene ma no wolanno ma ya walto ɓe naɓa ɗum. Na ya ɓortoɗi, ko ya naɓuɗi nokku ka tawete a fawanooki ma dépense gol. Wi'a Allah ɗii ɗoo ko mbuuɗi, ɓay ɗii ɗoo no harmani lan ko mbuuɗi ɗin ni intérêt on ni tigi tigi on waɗaaɗi e sabilil khayri. Kala ka moƴƴere wona e waɗeede, on hino selli. Amma mbuuɗi ɗin ka konti courant an ko a njulaajo. Sa yahi wi'a ɓe mbuuɗi min na yon gollirde, parce que mi aranay ɗi, saay fof mi aranay ɗi. Si mi arani fof kadi ko mi hettu, ɓen na problème alaa, a yoɓay men. Yoɓa ɗum ko sécurité mbuuɗi ma ɗin wonɗa yoɓude. Parce que sa mari ɗi ka suudu ko problème. Goɗɗo no waawi arde ƴetta ɗi fof, ma wara ma wonde yaada e majji. Ɗum ɗo ɓe wi kadi yoɓangol ɗi, ɗum ɗo problème alaa e mum, ko garantie mbuuɗi ma ɗin wonɗa e yoɓude. No waawi wona douanier en, ɗum fof wona ko Islam jaɓi. Kono fii ɓay ɓe wi'i ko ma ɗum ko daruri marɗa, ko ma yoɓa fii wata jawdi ma ndi yeebo. Ɓe wi'i ɗum ɗo kadi hino waawa waɗireede. No waawa yoɓugol mbuuɗi frais mbuuɗi. A yehi ka Western Union, biro ma no nawni ma e jogii mbuuɗi naɓeteeɗi. A alaa no ɗi yaara sina rewa ɗon. Jooni non ɓe wi'i a yoɓay frais on. Ayle na a bugoto ɗi, yoɓugol frais on, ɓe wi'i ɗum ɗo kadi ella alaa haɗaaka. Ella alaa wana ko haɗa. Ɓe wi'i kadi question men wonno ko heeduɗo e sakkitoro on. Ɓe wi'i tontin on kadi. Tontin on no woodi façon tontinji bus. Amma tontin on, fannin en heɓaali nassu ma huunde laaɓunde, janfa soraali ko holli hino harmi. Yen waawi wi'ude si janfa soraali, lunndaaki qaa'ida Islam, yen waawi wi'ude woy hino selli. En haldi ɗo yontere fof mo ɓe addu 50 000, ma ñande o mo ɓe addu 50 000. En 10, sen walliniiɗe hannde oɗa ƴetta, sen walliniiɗe hannde oɗa ƴetta. Si tawi en yaaray non haa sakkitoron hara e gooto derayaali janfa soraali, ɓe wi ella alaa. Parce que hollaali wondema ɗo ton ko lundi l'islam, ko ma ɓeydanen mo, ko ma uytanen mo. O ma ɗum na ɗum. Jooni min, mi alaa e marsinde moƴƴa. Wonde lewru maayay ta mi alaa ko mi yoɓa luwaas. Jooni non mi faala ñande fof ñande mi jonna ma 5 000, ma mi jonna ma 10 000. Gulu 5 laɓe ma gulu 10 laɓe. Mi jonna ma ɗum. Hannde kadi o wiya gasi, min mi aranay ɗi. Miɗo jogii kaye, miɗo jogii bikki, mi yoɓay paasi, mi maroyay ɗi kadi ka banki ɓaaray no ɗuuɗi ko mi yoɓoowo ton. A yoɓay lan si lewru ndun maayi 5 000, frais yangi yanki. Ɓe wi ɗum ɗo kadi ɓay tun himo jogii frais ko o waɗata ton. Himo jogii yangi ki o waɗata ton. O wi ya yoɓu mo mara, o marane mbuuɗi ma ɗin. Woɓɓe wi ɗum ɗo hino selli. Kono noon, si tawi manière goo no wooduno ka yaha maraade, hara ɗum ɗo alaa, ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. Si tawi noon lewru ndun maaye tawa alaa hay fus ko yoɓa, ko haala wi kadi min minoto, ɓe wi ko garanti, ko yangi makko kin wonɗa mo e yoɓude. A yoɓay mo woni. Mo jogii kayeeji makko ɗin, mo jogii bikkiiji makko ɗin, o seppay, o ƴettay taxi, mo acciti golle makko ɗen fof mo gollude, a yoɓay mo woni. Bussi wi noon, si ko on baŋŋe ɗon, yoɓugol mo lakkere makko nden, ɗum ɗon haray hino selli. Anndi no wayi wa ko wiyetee bana bana yaagal. Bana bana yaagal asliyan ko harmo ɗum. Kono jooni non, a ari a anndaa ka marchandise on won ton. Ko min anndi. Mi wii jooni non, min sen yaada a yoɓay lan 10 000. Ñallal ngal min a yoɓay lan 50 000. Mi holloye ka soodetee ton sooda. Ɗum sa yoɓii lan ɗin ɗon haray ɗi laaɓani lan. Parce que ko yangi an wonɗaa mi yoɓude. Mi acciti golle an, yo mi ɗowte. Yo mi ɗowte. Ɓe wi ɗum ɗon fof haray, malgré wiigol bana bana yaagal ma démarcheur yaagal sellaani, fii honno non ko janfa kan ɓuri heewude nder ton. Kono goɗɗo non ko janfotoowo, ñande o hawriti e goonga, ko goonga o haali. Hay seytaane si haali goonga, wiyete o haali goonga. Parce que ko seytaane tindini en Ayatal Kursi si janngaama wondema seytaanu dogay ɗon. Walla Nulaaɗo wi, woy, Aba Hurayra, ko haalan maa kon o goonga, kono non ko fenoowo. Hara sifa ɗi toon tinni fannin janfa soraali. Ɓe addaali toon ko lundi l'islam on, en wiya hino dagi haa ñande nasu selluɗo ari ma haa ñande ɓe lundi qaida on. Ɓe wiya kadi teddingol, wano lundagol, wano jooni teddingol enen en heewi ɗum, ma enen l'Ouest ɓuri jogaade ɗum, jooɗagol hiwro goɗɗo. Gila ka men, gila Senegal haa hewti Nigeria, enen hiɗen jogii ɗum ƴuwagol hiwro goɗɗo, ma jooɗagol hiwro goɗɗo, ma kala ko waɗanta mo ko ba ko ma on tigi ƴuwo. Kasi ɗum no fecci ɓortagol paɗe, ɗum ɗo fof hiɗen mari. Ko ɓuri non moƴƴude kala no annduɗen façon no rewreten Allah non. Julde men nden ka nde fuɗɗi haa ka nde hatti, goɗɗo waɗantaake ɗum ɗon. Ugginagol o ugginotooɗo ka hoore koppi, goɗɗo waɗantaake ɗum. Ay hinayat ko lillah. Kala ko tawɗen hiɗen waɗana, goɗɗo sujjantaake. Yo on tigi ndaaro tun gila ka salligi haa ñande o salminoyi. Kala ɗin ɗon position ji fof ɗi waɗantaake goɗɗo ko, ko Allah tun jeyi ɗi. En janngino no suurode An'am. Qul inna salati wa nusuki ila ma sha, ɗum ɗo fof ko Allah jeyi. Sa yehi hajju kadi, ko waɗetee ka hajju kon fof, wanga gongol e ɗum ɗo fof waɗantaake goɗɗo go, ko Allah tun jeyi. Sa waɗani goɗɗo go, a naati e problème. Amma non, tigi tigi on jooɗagol wa ñaamoowo. Ɓay en anndi ka julde en alaa on position ɗon. Jooɗagol wa ñaamoowo. Ɗum ɗon, ɓe wi haɗaaka, parce que en alaa mo ka julde men. En alaa mo ka julde men. Ɗum ɗo ɓe wi ella alaa. Kono non ugginanagol on tigi, wuuri kaaw en, wuuri bappa en, ɗum ɗo ɓe wi non, si tawi yaadi nanditi e julde nden to haray ɗum ɗon harmi fijirtaake. E teddungal kadi, enfin, e busse men, no nani innde mum, faamanaali fii mum. Piiji goo ka teddungal ko culture men enen, ko jikku men enen haali pulal ɗon, wanaa diina kan addiri non. Ƴettuɗen non kadi wattuɗen ka nder diina. Ko woni teddingol goɗɗo, wanaa solangol mo paɗe, wanaa ƴuwagol hiwroo mo. Ko si o waɗii ella, yeetoɗaa mo o waɗii ella ni wanaa ni. So haalii goonga ma waɗi ko moƴƴi, haalnaa mo waɗi ko moƴƴi. Ɗum ɗo woni teddungal ɓurangal lanndeede ngal. So yamiriima ko moƴƴi, weltanoɗaa mo, waɗaa ko yamiriima kon. So haɗiima ko boni, weltanoɗaa mo, haɗitoɗaa ko haɗumaa kon. Ko ɗum ɗo woni a teddinii neɗɗo. Kono ɓortagol paɗe ɗe ñallal ngal fof ɓay ɗon wonde a wattotaako paɗe. Ma sa naatay ka makko a ɓorta. Jooni, ɗum ɗon fof haray a lundike. Parce que goɗɗo no waawi wattaade paɗe mum ɗen juula, juula wagutu mum on. Hay sikka ka nder juulirde si nde weƴƴitaaka tapiiji tuunooji. Ina selli. Nden non an teddungal ngal a waɗanaali hay Allah wi'a jonnay ngal goɗɗo goo, ɗum ɗon haray ko an jogii problème. Ɗum ɗon haray problème on tigi tigi on an hangi a lundike haray hannde kadi. Haray sifa ɗin façon ji ɗon, haray ko yo on tigi reenagol e ɗin ɗon ma jooɗo jonna ndiyan. Si tawi hiɗa waawi jonnude mo ɗan hara ɗan ɗa dari ɗan hibbaali e makko, problème alaa. Anndi, si tawi a jooɗike fii himo jooɗi fii yo welu mo jonnude, ɗum ɗon no serti. Sa jooɗorii wa ñaamo a hiwrike goɗɗo, yo taw ñande kadi dariɗaa hiwriɗaa mo addataa gere. So tawi adday gere, hara na ya jooɗo few. Parce que haray wonti farilla. Haray sifa ɗin ɗon manière ji fof kadi ko en eto wattane yila muraadu doole, muraadu doole fii en heɓu nafoore e muɗum. Ɓe wi kadi wano darnugol cuuɗi ɗin sattina luwaye on haa feƴƴita. Wi neɗɗanke kan si Allah okkorii mo jawdi, haray ko okkirta mo ko fii hoore makko e tagoore nde, yerɓe o wondi ɓen fof, famille makko on e piiji ɗin fof. Amma non, onon julayaagal en, darnugol en, ɗum ɗo fof ko jihaade fi sabilillah. Kono noon yo taw hara jawdi no ɗaɓɓira noon, ma no ndi wona e ɗaɓɓirede no laaɓi. Tawa si on tigi heɓi kadi o yurmina yimɓe ɓen. Hara na yo sattina yimɓe ɓen haa mo bee tigi tigi on maapoda e hoore mum. Anndi si o ndaari yangiki o woni e yangaade kon haa o darni, o fottata e yimɓe ɓen. E yimɓe goo kadi hino woodi ɓe ara ɓe bonna suudu ndun. So o calculi dépense ko waɗi kon, woɓɓe ara bonna, sa waɗi duusuuji ma looto hay ka ngeru, bonna fop. Tawa tigi tigi on ko ɓe woni e yoɓude kon yonata hay feccere ko suudu ndun wattire. Ɗum ɗo kadi ko problème goo. Haray luwoɓe ɓen kadi yo ɓe jogitor suudu ndun, wasi ko suudu maɓɓe. Woɓɓe ƴetta cuuɗi ɓe jonna tigi tigi on, haray ustaas en jannge ɗo. Ustaas en addoya fayɓe haa fayɓe watta kabinde ka nder kuuru ton fop. Tawa tigi tigi on, ɓe bonna kala ko wonno ton fop. En anndi ɗum ɗo kadi hara jeyaaka e ko moƴƴi. Kono nun ɓay ko diina ɗon, haray baraaji ɗo woni heɓude ɗin hino ɓuri tana ko woni heɓude bonugol suudu ndun. Kono si ndu dankanooma kadi, baraaji ɗin heɓike, ko ɗum ɗo ɓurno e moƴƴude, ko ɗum ɗo ɓurno labeede. Ɓe winda e suudu ndun fof corto cartaare, ma ɓe bonna kaarooje ɗen fof. Ɗum ɗo kadi hara jeyaaka e ko moƴƴi. Haray mo bee luwuɗo on yo jogitor suudu ndun wasi ko kanko jeyi. Haray darnuɗo on kadi o annda ko Allah okki mo ɗum, ko yimɓe ɓen yaadete e mum, ko yimɓe ɓen wondete e mum, ko ɗum ɓuri mo moƴƴande. Ko ɗon ɓuri mo moƴƴande kanko kadi. So luwinirta, so jonnirta ɓe, ɓe wonu ton, ɓe rewa Allah, ɓe janngina ma, ɓe hoɗa. Haray tigi tigi so waɗi hara koko hakindi kon ɓay kanko na haa nden. Ko kanko jeyi few haa ñande ndu boni kanko jeyi. O hetta e mbuuɗi makko ɗin, haray ko hawringol ngol ɓuri e moƴƴude. Parce que Nulaaɗo wi ko ɓuri moƴƴude e piiji ɗin fof koko hakindi kon. Khayrul umuri ko awsatuha. Koko ɓuri hakindaade kon hara sattaali haa hoyaali kadi haa tawete hay ko wattire ala. Ɗum ɗon haray mo bee ndaaray qaida on. Anndi ɗum ɗo fof ko gouvernement on haanuno prix maaro kon, prix plaaji ɗin, prix loyer on ko gouvernement on haanuno waɗde ɗum ɗo. O zone ɗo, ko o façon ɗo darnete ɗo. Mo darni ɗo loyer ko ɗum ɗo doit waɗeede ɗo. Ko ɗum ɗon haanuno. Kono ɓay non wona gouvernement ji ɗin tun. Njulaaɓe ɓen, ɓe alaa waɗde ko ɓe haani waɗde kon fof. Policier ɓen men, piiji ɗin fop mo bee hino no accitira tun ni ɓay on no anndi si waɗi nanngetaake. Si nanngaaka haa gayni gollude, haray no anndi nanngetaake. Hay feeñoy ko sama kala. Haray tigi tigi on, e haray ɗiɗo question ji hiɗi woni ɗuma haa feƴƴiti, hiɗen toro kala yi'uɗo ko ɓuri ɗum ɗo moƴƴude, haray hiɗen toro, hiɗen wi'a mo ahlan wa sahlan, yo wurtan en, fii en yaadu ko ɓuri e moƴƴude kon. Kala tawɗo ko ni, ko sifa ni anndirno ma ko moyen ɗum ɗo, yaakitoren ɗum ɗo. Haray wana ko wi'eten ɓaawo ɓernde kon, on tigi no lanndi falliteede. Anndi si tawi on tigi lanndaama sifa ɗum ɗo, tawi no woodi ko anndi e seeɗa, haray tigi tigi on hulu. Wata suuɗu yer ko anndi kon tawete ñande janngo ko lagambal yiite waɗoyte ka daande on tigi. Tigi tigi on nde wonno, ganndal kadi wonaa ko suuɗete. On tigi wonde non a jaaboto tawa an ka jaabiɗaa ɗon, no gasa deftere nde yi'uɗaa nden ma jaabowol ngol ka yi'uɗaa ɗon hino lo'i. No wooduno ko ɓuri ɗum sellude, kono an kadi koko jogiɗaa kon haalata. Si tawi goɗɗo wurtanoyma ko ɓuri ɗum sellude, a salike, haray ko ɗon non marɗaa problème. Haray ko ɗon marɗaa tana. Parce que mo waɗi ella, o wurtanaama, o jaɓaali, hara o heɓi ellaaji ɗiɗi. Ella mo waɗi on, ella ko o mawnintini kon, o wurtana, o sali kon. Hiɗen toro yo Allah ittan en mawnintinaare. Yo Allah tigi tigi on ɓeydu en ganndal. O waɗa en kadi wurteteeɓe si falji, jaɓa ko wurtana kon. Kala marɓe problème ji ɓen fof, yo Allah hoynan ɓe. Kala ɓe Allah hoynani ɓen, yo Allah ɓeydan ɓe. Hiɗen toro en fof, yo Allah waɗu en wonɓe Jannatul Firdausil A'la, hara ko hoɗooɓe ton enen e ɓeynguureeji men. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.